sallam. Voilà, sallallahu alayhi wa sallam siftinde bandiraɓe ɓe yewtere nde kadi nana en direct e page min ɓene site internet biyeteɗo Nangue Tigui Nangue TV e gartugol Amadou Samba Lo mo ganduɗa ko kanko ardi waɗon na chaîne YouTube non en calmini ɓen kadi yeebiyankoɓe ɓe kamɓe foof noon en calminiɓe mbirmiɓe bisimilla mabɓe e jeygol kono kadi e kettogol. Alors merci jarama no fewi ceerno Abou e ndeɗon siftinde en garat e ceerno Abdoulaye Athie. Alors ceerno Abdoulaye andeni kadi wonko ɓeydata e ceerno Abou haali ko yetti e oɗon jamma on tan oɗon mawinateɗo. eyi ceerno Aliou Kandé a jarama ko hunde nde ganduɗa weltinore no fewi wiyeede yo haal ko fati e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. mbiɗa siftira noon haade fuɗɗade haalde wonko ceerno Amadou Tidiane Fass jangguini en to haalde e won e won e tolnoji yimɓe. o wi ina waɗi maqamuji wawi haalde ɗi ko neɗɗo ene dahmitoro hen komo ganduɗa jomum o wonko jogui wonko heeɓi seeɗa e maqama gonɗo e haalede. ronkata noon neɗɗo nana ko wawi fillade e haali nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. ronkata neɗɗo jangga hen ko wawi fillade kono haalde kay hol goɗɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hol mbaɗanteɗo jamma o ɗum ko ma won neɗɗo mo ganduɗa wonko jogui e gueɗal neɗɗo kaalateɗo o wi ko nden mbawata haalde kala e haala he ko famoto ɗum guddirten haalde e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo kaalaten o eɗen jangguinama e sifaji kewi anduɓe ɓe ko wayno seereɓe men adiɓe ɓe hewɓe hen nde tawno eɓe tawi damal daɗgol damal ɓurgol ala sowona rewto nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. ɗum waɗi kala almuɗo ɓe jiɗata ko yo janggo anda hol gonnoɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e on tuma mbawa naftorade barkinorade andude mo nde beele woda ko mbawɗa wadde e ko yambiri ko sabu ina jeeya e ko neɗɗo wawi tawnirde neɗɗo ha ina golla ko neɗɗo o gollanno ko tawaɗa nde neɗɗo hay sinno seeɗa jiɗiramo sabu ɗum sabu ko jiɗirɗamo ko saabo mbiya yo miijo ñebtindemo ɗum ene waɗa. nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Seydi Malick Sy jangguini en kanko o woodi gila nde Allah muuyi kañum yo ande ɗe nden nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o itti ɗum to banggue annora o woddi ɗum e on sifa. nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam woodi e on sifa ina yettamo kanko Allah e huɓɓuɓuji ɗi Seydi Malick Sy haali ɗi fof. kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nde tawno Allah ina fiɓi aduna o koye sababuyeji kala hunde fawato o ƴetti nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o woodi ɗum jartingol ɗum e baba Adama nde tawno ko noon o hoddiriri kono noon to banggue asli ko woodi ko nelaɗo ko goɗɗo guila haydara wodani ɗum ko heewi jangguini en ɗum wonni jangguinannoɓe ene mbiya hay kumal mabɓe nene Adama yumma Hawwa e nene Adama e baba Adama jafoɗo inde makko ina jeeya e ko haalano hen kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. kadi e nder Qur'an en janggi hen wonde kala annabi garɗo ko mo janggina yimɓe wonde ha koye won nelaɗo garowo ismuhu Ahmad ɗum janggama e nder Qur'an laabi koyɗi firti ko oɗon neɗɗo mo kaalaten woni kañum kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. kanko woni timmode annabaɓe woni almami nelaɗo e kala yimɓe mo ganduɗa ko kañum leñol mum woni seede leƴƴi keddiɗi ɗi fof kañum woni seede yimɓe fof. ñande hunde nde to deedere ala to foftere ala to haydara ala to kaalowo woodani so wona mo Allah yamiri yo haal ñande hen ko kanko yimɓe fof jakorto yimɓe e jinneji ko heeɓi hen arde to ñawede fof ko kanko jakorta. nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on noon so tawi ko way noon jibinama e aduna a wawa jaggude holnden fuɗɗi kono kam nde jiiɗande teddinira on jamma sabu bismorade ngal on teddugal sabu yimɓe fof ɓe taga koye deggodirgol ngol ɗo. so en ƴeewi Allah jaɓani e rendo men hen wadde hen ko ganduɗa wona ɗum saboto dewodirgol men ngol enen e koye men sa teddini neɗɗo ñande o jibinani walla a teddini neɗɗo ñande jiiɗama ni tan o welta i ha tenktude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mo neɗɗo on so weltima wasa o waɗanma ko ganduɗa ɗum ɗo en nafno ha tenktude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam bakkiloɗa jaggude wonde ko jamma tellement ko jibina on jamma kala nde ari an aɗa weltoro teddinde on jamma so julde
so wirdude so yaltude mantaw nde tawno ko waɗa e makko mantirte ko ene heewi ɗum mahade e ɗum ni wonko nafata neɗɗo ɗin mbaɗaji ko yahate ɗon ko nden hunde saboto o jamma en teddine mi haali hol teddinirde hol mbaɗanteɓe jamma o wonniraɗo sallallahu alih w sallam holko dañoto e wadde jamma o woni dañoto hen ko neɗɗo mahade e on ɗon sababu mo Allah yamiri yo yimɓe teddinir yo ndewnir hen e on sababu mahade e muɗum neɗɗo fof en daña hen bakke voilà machallah ma en gartoy e holko dañete e oɗon jamma kono kadi ngaraɗe kawti Dial Cheikh Diallo kaw Cheikh oɗon ñalawma ko ganduɗa hoore ma haaɗen arde organisation ji ɗi kono kadi on ɓooyi tawtude ɗum on ƴeewi no waɗeteni ɗum teskotoɗa si oɗo ñalawma sino waɗe walla oɗo jamma ino waɗe ko adi eɗen dara e organisation kono ngari ɗon yuɓɓinirde oɗon ñalawma ɗo e Madina Gounass. alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin caggal yettingol amen naane calminali e kuuɓal ha joni min ɓeyda yettinde calminali on noon ceerno Ahmadou Ammar ceerno e mo ganduɗa ko enen minen e makko gondi e ɗeɗo golle e wondude kadi e dendagal almuɓe ɓe ganduɗa ene mbaɗanno tagi ɗeɗo balɗe fof ko fati e heblanade mawludu o ko alda e limtude ɓe goto e mabɓe kala e inde kadi hande e oɗo ñalawma en keeɓi juuroyade yimmiraɓe to galla ɗo kamɓe ne jettiniren calminali mabɓe e dendagal wuuro ngo fof surtout noon ɗo e radio ngo e gollotoɓe e radio ngo kala teskiyaji kewɗi na e oɗo jamma mawlidu nabi sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa wawatake yuɓɓinede gaga almuɓe woni ɓeɓe joddini ɗo ko ɗum haaju mabɓe mawɗo ko ɗum himme mabɓe kala ɗo jiiɗa mawlidu nabi sallllahu alayhi wa sallam yuɓɓina wiya yuɓɓi ganda ko ɓeɗo almuɓe jogiti jamma o e juuɗe mabɓe jamma o eno teska hen sifaji no mawlidirte eno heewi no hen ɓe ganduɗa hono no ceerno men Cheikh Alhaji Mouhamed Seydou radiallahu taala anhu jangguinirno en caggal kanko e hoore makko omo waɗanno mawlidu nabi sallallahu sallam ɗo e wuuro Madina caggal mum o yamiri yo en keddo e nder galleji men enen e ɓesguji men kala mawniniren jamma o salatul fatiha lima ahliga ha e janggugol alqouranul karim ha e wadde nafilaji ɗum ene teskini on banggue Madina ɓoydi e on sifa ha sakkiti ko no almuɓe ɓe gartiri ɗo ni keptuɗen kadi yamirore wonde hesere ɗum kadi wono teskiri hen pour yo en joguito jamma o tawa ko ɗon e juma mawka ka Medina Gounass dendagal wuuro ngo e ko taari ɗum fof ɗum kadi gila ɗum waɗi ene teska almuɓe ɓe mbaɗi hen darde yonde ɓe mbaɗi hen ko weɗɗa ha kadi ko sakkiti ko ne teska hen kadi ceerno men ceerno Ibn Oumar ceerno yo Allah juutnu gurdam makko tawi ndekete omo hettotono en mo heɗortono en feere o hijittono ewa e ɗum ɗo yo heɗoro en feere ha tawi yo sutto en o wondini e meɗen e golle he o sembini hen kadi o yamiri hen ha ko sakkiti ko kanko wattu wadde hen jawdi makko kanko e hoore makko pour yo jamma o waɗe o heeɓi hen yaadede ha o yaltini halis makko o wi en noon jamma o kala ko o waɗa e makko mo handi ko ɓurɗum ko fof to banggue ngarɗingol jamma o e jogitagol makko ɗin ko teskoyaji cakkitiɗi e nder hen ko sakkiti ko kadi en jii darde radio ngo ha e Daka Média no futiri ni saabu sakkiti ko ɗiɗo duuɓi ɗiɗi fof walla tati fof presse o ene waɗa hen ballal mum labtugal ɗum ko e teskoyaji ɗi ganduɗa golle ɗeɓe janti e organisation ɓe juɓɓitini ɗum ha ɓeydi wawde yuɓɓide masalan kala to neɗɗo wawno wonde wona ni e Madina Gounass e aduna e fof watti hankkadi heɗade walla darde mawlidu nabi sallllahu alayhi wa sallam batteɗo ɗo e Madina Gounass ɗum ko teskuyaji ɗi ganduɗa garɗi gabbitiɗe tuma nde mawludu o watti waɗede ɗo e Madina noon ko ɗo e juma men mawka ka Madina Gounass ko ɗon woni yuɓɓinede e nder kadi juma o ene jogui hen dingiral manggal biyetegal dingiral wasifaji yuɓɓinte noon kono so tawi Allah rokki yamirore heeɓima eɗen mbawi yaltindema mbaɗoyenmo to ɓuuri yajde ɗo ni saabu en keeɓi duusoɓe e on banggue Alhaji Seydi Aliou Kane Seydi Aliou Kanté voilà jarama no fewi ɗum ganduɗa ko kaw Cheikh Diallo walla mbiyen kaw Cheikh Amadou Tidiane Diallo jarama no fewi e ngoɗon ciftingol kono kadi e cimbingol ha ɓen ɓe ganduɗa ene cimbina wonde ɗeɗen golle ceerno Abou
ceerno Abou oɗo ñalawma na ko jamma tigi holko ji sababu ha ko ina waɗe jamma ko ha wattake ñalawma kono kan ko jamma tan wiye jamma nabiyu jamma mawnin holko addi suɓede waɗede jamma fodde ko pamɗen e ɗum enen kam ko ni jiiruɗen annduɓe meɗen ne mbaɗira won kam seeɗa ɗo jiimi e Fuuta ɓe mbaɗa ñalawma ko ɗum kon ko nokku gooto min mi yiide ɗum wa amma ko hedditi ko fof wa waɗata ko jamma kañum ko ɗum dewal Allah mawninde annabi sallam ko dewal Allah sabu Allah haali e Qur'an ko heewi yo yimɓe ɓe juula ɗe annabi sallam jangtade mo nde ko mawninde mo dewal Allah ene ɓuri hewde baraji waɗirde ngal jamma yama tawa ko ɗum fodde fahmu men dewal Allah fof ne waɗi baraji kono ngal jamma ngal ɓuri hewde baraji ngal ñalawma ngal fodde pamirɗen gasta ɗum duñi mawɓe meɗen ɓe e suɓade waɗirde jamma nde machallah jarama no fewi mi ara e Ahmad Tidiane ni Ba andene ko ala jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko yimmoɓe ɓe woni waɗoɓe mawludaji ɗi holno Allahi acci fuɗɗori nane ni voilà anene kadi wonde naɗɗa hen e holko nanduma hen voilà e ɓuyo mum kadi ko holno alhamdulillah en jetti Allah kadi en juuli annabi sallallahu alayhi wa sallam wa amma ma nadde ene mantugol annabi ɗum en mbaba wiide ko hitande nanngam wonno ko hitande nanngam sabu min ɓooyi hen no feewi gila emin goni sukaɓe ha joni ni komin sukaɓe kono gila emin pamɗi emin teski yoga e camera amen ɗowanno min ne gaddanno min to juma mawɗo ɗum boyi gila min jaltani faade Fuuta nden hayso min dokka micro min gonata koye signude ni ɗum ko min e ɓi nenam goto ne wiya Ahmad Tidiane kamɓe mbiyata Ahmad Tidiane Maymunata goɗɗo ko kam ne wiya Alaji Déme min ɓooyi hen no fewi mi wawa wiide ko hitande nanngam walla nanngam kadi wona amen tan ko gila to mawɓe to gila to ceerno Abdoul Racine en ha e mawɓe ɓen fof ko mantannoɓe annabi min gari minenne min ko waji e mbiyata ko nella diwata ɓiyum sora ko ɗum woni ko nanni min hen min tawi kadi ɓe jiɗi ɗum ko ɗum tan saabi woni jaɓɓal amen hen min gandi kadi koɓe jaɓɓi ko kadi wona hunde bonde ɓe jaɓɓini min hen kadi minenne kadi min ɗum weeli min ceerno Abdoulaye ceerno Ahmad Tidiane e ceerno Abou seeɗa tan beele yimɓeɓe ɓeydo weltade fami hettiyankoɓe ɓe ganda tigui noon ko yewtere mo ganduɗa ko édition spécial yowiti e jamma mawludu annabi mawninede o jippinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ale bisimilla moon mbiɗo mantuma ɓurasi jibinaɗo makkata hen o mawni onodi jam yoga hen cali yoga hen jaɓi korosi bidamantuma kurasi tini jakimi ɓedari ɓeɗen jettuma injil zaburane jantima horosi bidamantuma kurasi fayi tawreta haali haynula ɓeloni dori qur'ana haali hatuma horasi bidamantuma kurasi fayi hayɗay bajal bino naage ɗuɗɗiɗo lew
lewal wili wurde gene belimade ngam kurasi bidaman tuma kurasi iradam eran wude daiba uride koboli dol daire jama e koboli gam kurasi bidaman tuma kurasi hay jam mama ejalo mama haywe yoma hayle dima veli wote ngam kurasi bidaman tuma kurasi yo sago amida to mi yo yaute mita oyo ai bahami ya dama kurasi bidaman tuma kurasi yo hami wan taliwe mi be yo do horomayan jim taye madina mi so no ba kurasi yo bidaman tuma kurasi hamita chama jemilum bachale miki gito etuleche lenai badagam gidam kurasi bidaman tuma kurasi Nilmetro koma harazon guru tamita boyo tu khalimi yetora dama kurasi bidaman tuma kurasi sayyimi mami askin mami daramitin Uma bijanto egol wale magidam kurasi Mashallah, merci jarabon fe mata woni ko yebi wala hetiya ko be hayebi ko be kudima wetranen kudima tangaren nadi tige yewtere alors Ceerno Abdoulaye acca kane ma garabni awdo jamma hol ko gollete hen mi arta seeɗa ceerno abou fuɗɗino haalde nane ko faati e waɗede ɗum jamma taw wona ñalawma ballanteɗo ɗum o ko jamma o ari sabu so lejimari siwi ko leyɗal albat halla durra fi rajabin ko jamma alarba ko e jamma hen tawde koye jamma he o ari yimɓe teddino ɗum jamma gaga noon ɓural ngal o haali e wadde dewal Allah ngal e jamma he ɗum ɗo kadi ko hen jeeya oɗo jamma ko watte hen ko teddinde nenaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam sabu surtout enen wiyoɓe enen ndenti ko firti aade bida ko wiide ko nelaɗo waɗano foof tawde kanko o waɗano mawningol jamma makko wawa wonde noon neɗɗo jibine ha para ummo jamma yo yimɓe ngar mawnide jamma mum kanko so waɗi ɗum ene wonanno kono noon yidde moƴƴere ina saabo neɗɗo ƴewde moƴƴere nde kala to heɓata nde wona to yettanoki ƴewde moƴƴere fof enen en jettoɗako noon ƴewde moƴƴere tawde potani makko kanko so waɗi ɗum o heɓa kala baɗɗo ɗum heɓata hen moƴƴere nde ko ɗum tan saabi ko watte e jamma he ko noon ko mawnide nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tan e diine he kala ko golluɗa gollirɗa ɗum sabu Allah e nelaɗo mbaɗirɗa ɗum ko mawnide nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sa won suuduma mbaɗɗa fatiha e salatul fatiha ma ha weeti ma dañ ɓural ngal sabu anniya ma o sa won suuduma gonɗa e julde ma dañ ɓural ngal sabu anniya ma o sa won suuduma gonɗa e jooɗa tan an aɗa ƴeewa tan ɓuri nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sabu woɗoɓe jamaɓe ko ɗum mbaɗata wonɓe jamaɓe koye ɗe gueɗe mbaɗata so arama hewɓe ene gara guila almuɓe cuwa yettani ɗum ɗo wirdude ndewa hen Allah so gayni
ketto ko almuɓe kalata ko fati e mantude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sabu ɓuri nelaɗo tan haalde hen hol gonnoɗo nelaɗo on jamma no hol ɗaminiɗo wasde heɓde hen ko moƴƴani hay goto neɗɗo fof heɓanen tan ko jaam jamma mo ganduɗa yimɓe ene jooɗi ene kaala ɓura nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓeeɗani buddi e cuuɗi mumen ina manta nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ina juula e makko ina wiya sa juuli e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam laawol gotol ma Allah juuli e ma laabi sappo juula e makko laabi sappo Allah juuli e ma laabi temedere juula e makko laabi temedere Allah juuli e ma laabi ujunere mo Allah juuli laabi sappo holko jomum dañata e aduna mo Allah juuli laabi temedere holko jomum dañata mo Allah juuli laabi ujunere holko jomum dañata ɓure neɗɗo juulde e hoorde nde ko farillaji pawaɗi e ma aɗa waɗa ɗum holmo yiɗa ɓurde sa waɗi ko poɗɗa wadde ko aɗa gollotono e golle a waɗi ko poɗɗa gollude e golle he ko ha a gayni a wiyama ɗum ɗo sa ɓeydina ɗum ko heure supplémentaire wona noon wiyete sa ɓeydinama ɗum ma ɓeydane haalis salaire mais min somi heeɓi ɗiɗi heure ji mi ɓeydat puisque goto foof ma ɓeydano ɗum kañumne kadi ko noon julde e wirɗi ɗum saran ka fiyata waktu joyi biyaɗi ɗum so neɗɗo waɗani ko fiyata goɗɗum ala ɗum farillaji heddi noon ko aɗa ƴeewira moƴƴere hunde sabu perguitte ne keewi aduna he neɗɗo yaade hande no ceerno Jalal heewi wiide ni bakkatuji ko a yahata ɗi toɓa e ma a yahata hay sa yiɗa bakkodinde jiya ko ganduɗa yitere ma so wasino yiɗ ɗum ɓurno e ma ɗen gueɗe fof ene pawe ma aɗa jogii noon ko lowtoriɗa nanaɗo sallah sallam wino so neɗɗo ina looto jalon fof laaɓi joyi mbele jomum laaɓata enen sa lootimo ɗo laawa goto laaɓi ɗi tan en gandi ana laaɓata joni sa lootimo laaɓi joyi holko haɗuma laaɓi annene sa lootima ñande fof aɗa loota jamma nanaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓeydima hen a dañi fartange wadde fatiha e salatul fatiha ma hay sinno ko laawol gotol a ɓeydima laaɓi a dañi wadde ɗum laaɓi temedere Allah waɗi e ma laaɓi ujunere juuli e ma laaɓi ujunere juulgol Allah hol ganduɗo holko ɗum woni a dañi arde hettade ɓuure nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko holɗum dañata e ɗum hay goto Allah ɗum ɗo de woni ko neɗɗo yiwito e ɗiɗo jammaji e ɗum ɗo waɗate machallah ceerno Abdoulaye Yacca Awa Tidiane mbiɗo mantuma nde yimɓe kam fori hen alors holko fadata e nden ɗon yimɓe nde sona misiko hay so tawi neɗɗo nani nde anndinama ko nelaɗo nde mantata yimɓe nde nden ɗon e ley somi jumani ko ceerno men Allah Seydou Nourou Ba misiko ko on waɗi nde yimɓe nden noon ende belimira machallah sabu jimi pular ne keewi kono ma yi hen juɓɓandema ma yi hen ɗo juɓɓananema ma yi hen ɗe ngannduɗa sa yimi hay soko mawɗo hay soko pular wonɓe ngannduɗa hoorema almuɓe ni taw ko arab tan ɓuri yiɗde yimanede mais wa amma ma ɓuura siijo yimɓe fof ne nganndi baɗɗo ɗum o gandu Allah Seydou Nourou Ba eyi wadde so tawi a yimanide hay soko mawɗo en tant que jiɗɗo annde ɓerdema kon foti ne lelori e anndude ko kalata ko vraiment nokkuɗa koto laaɓi ko ɗum saabi nde joofiɗa min e mantude annabi tan hakkillam duñi ko e mayre minen ɗum saabi min tellininde cara ko yimɓe ne ngannduɗa haade ma woɗɗoy mbiɗa nana e suunde e feeñde ceerno Jalal somi haali wi ceerno Jalal tan neɗɗo fof ne anndi ko neɗɗo mo ngannduɗa hasiragal kam o ala hen ko neɗɗo bindowo ko neɗɗo jumowo kono sa yimi ko moƴƴine sa yimi ko feewi min nana feeñde e suunde omo haala yimre nde ɗo wona gotol wona ɗiɗi min jolde oto omo haala bat ko ɓura siiyo o haala geɗe ɗiɗi e ɓura siiyo o walli fulɓe ɓe to baŋnge geɗe e pulaar he holno keddorto e ɗemngal yimre nde fayida mayre ko a haala tan ha tampango ba to fuɗɗode yimre to omo yima ko araɓe ɓe mbiyata wadde hollude wonde mbiɗa wawi arab hadema yimde kankone e fuɗɗode yimre omo holla hen omo wawi pulaar hade makko yimde eyyi saabu ɓooyi haalde gueɗe ɗe ngannduɗa haalata ɗum to baŋnge jimri ko yimɓe jannguɓe jime ha jetti hen tolla kalata kadi o haali ɗum koye pulaar laɓɗo ceer pulaar mo ngannduɗa konngol gonnuɗo e majjum kanko nden yimre to fuɗɗode ɗo hade makko nadde e mantunelaɗo ɗon ko caggitorde pulaar wiyete ɗon kam ko yimɓe fof kawri hen o naati e mantugol nelaɗo o ɓura siiwi nde yimre to baŋnge pulaar mino kam mi yiyani taw mantuɗo nelaɗo e yimre ha foti e ko waɗi hen ko ɗum mi nani ɗum to feeñi e Jalal jooɗimo yeeso makko wiimo noon wiimo est ce que aɗa wawi haalande min ne mbatta yimre ɗum horto ɗum gonnoɗa e haalude aɗa noon hen saaji kam koɗa jaɓade on gueɗe o jal tan ko deƴƴi jaɓani jaɓade ɗum noon kono nde min jolte koto kadi nani sen Jalal nden yimɓe kono yimre hawnide min mi hettimani mi jangguide kono ko gueɗe kawniɗe nanami e mayre to haalata pulaar ɗo koko hawni o haalata to ɗo mantat nelaɗo ɗo koko hawni o haalata ɗum yeɗon ɓeydude machallah contribution ma waɗi fayida ceerno Abou alors ha joni e jamma he
abdayi fuɗɗinoma ɗum nane ɓe julde hen ɓe wirdude hen on kadi ɓe mantude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nde tawno mo haali mantede ko ɗum ɗo ɓurnaɗo e hol kadi goɗɗum ko ɓeydata hen e oɗon jamma ganduɗa haalma ino golle kadi fuɗɗi tan gila ɗi geeƴi juula ha weeta ha fajiri feere ɓe wonata tan koye mantude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e mata ko sa wi a haaltata ko haala maga ka diƴƴuɗo e wonci Abdoullahi gasni haala ka fof annabi sallam ne mantire sifaji kewɗi no wini innamal a'mal bi niyyati kala anniya ma tan ko rokkuma ya mantirimo a mantirimo e on sifa a heɓat ko heɓete hen ko no wiide salatu o ni lawol gotol ngol juɗɗa annabi sallam a heɓa gueɗe tati o haali hen gueɗe gotel nani wonde sa juurima ko lawol gotol Allah ne juurema laabi sappo ko noon ne kay aɗa momtane bakkutuji ma sappo ko noon ne kay aɗa ɓamtane darajuji ma sappo salatul fatiha goto mo kalɗa o mo andi noon sa haali gila geeƴe ha wendo enen ko weltare men an sallam duñati en eywa mono foof ɗo wawiri ɗo yarat ɗon so wawiri ko wadde salatul fatih walla so janggo alqur'ana walla so tawi mantude no ceerno Tidiane mbaɗata ni kono foof tan ko feññinde weltare peeñgol annabi sallam e on ñalawma e on jamma neɗɗo noon so weltare heewi e ɓernde ma tan dañan no peññinirɗa ɗum arabe yimoɓe ne kalna mbi isamal assururu fuadu rajulin yudhirna bil fi'ali aw bil maqal so tawi mi welto heewi e ɓernde ma a feññinirat ɗum wadde walla haalde enen ko ɗum duñen hen ene belti ko Allah tawni en jibinede sallam e dañji annabi ɓurɗo annabaɓe fof mo ganduɗa a juulal mum laawo gotol tan keeɓa moƴƴa fonde dani wadde ɓayde ko noon dañan no peññinirɗen weltare men e peñgol sallam no mbimi ni bil fi'ali aw bil maqal peññinira ɗum gollal yiye aɗa golla ngal ɗo gollal andini yimɓeɓe gollima ɗum ɗo ko weltare ndeɗo walla yiye aɗa haali kaɗo haala andina yimɓeɓe haalnuma kaɗo haala ko weltare ndeɗo e ɗeɗe gueɗɗi kam guelle gueɗe so guel woni e ɓerde ma gonɗi tan feeñat e terɗe to banggue golle walla banggue konngol voilà ha joni mi certani goti tan e issaji nelaɗo ɗe ganduɗa fami wadduno beeliɓeɓe kadi haqqille e mbeɗa artude seeɗa e oɗon ɓuɗɗo ɓurnaɗo tan seysi ko daɓɓel tan seeɗa tan ganduɗa fami nelaɗo waddunoma ɗum waɗino ɗum ɗo ha kadi namba a tigui noon mantini hayɓe ɓuuri kadi mo ganduɗa yaade e makko no fewi voilà ceerno Abdoulaye ale eyyi e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko qissa mo ganduɗa eɗen yiiɗi haalde makko hannde eɗen poti wawde haalde makko sikaji ɗiɗi qissaji ɗiɗi e woodi qissa mo ganduɗa o waddi ɗum e sehil makko seydna Aboubacar ñande o yamirte yo iw makka yimɓe fof eɗen gandi immade ngendi ndi jibinaɗa no wawi mettude kono noon tawde ko diine umminimo ɗum woni haaju makko o felliti jabde ummade makka sabu eɗen gandi hay wahltede qibla o huccita makka caggal nde o yeehi masjida qiblatayni o waɗi noon ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hay ko wiyete yo juul omo huccita baytul miqdas ko taw hakkille makko eɗo woni e julde huccita makka ɗum ko yidde makko e makka seydna Aboubacar nde o haalna ɗum o yehi to mum haalande ɗum wonde kanko de o yamirama yo yalto madina yo yalto makka o yaha madina seydna Aboubacar kañum koko nelaɗo fawa fof ɗum woni dongal makko kanko o wondaka omo yiɗi ɗo o wondaka o yiɗa ɗo bojju makko fof ko beele nelaɗo ko biyaɗo yo ya o pamoɗo kono nelaɗo nde daarimo tan wimo koko mbiyaɗo noon yomi yaade ma nden noon bojji ɗi gonti jale sabu o jaggi o wattidama e guiɗe makko sallllahu alayhi wa sallam kanko seydna Aboubacar ni ɓe jaadiri ɓe jeehi to ɓe mogginino hefreɓe ɓe ndewi yiilade mo kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam haɓe naati e wimbo hayre to wimbo hayre ɗo ñande ɓe naati ɗon nde ko wawa wonde to banggue guite neɗɗo jiyowo woodi ɗon ɗum waɗi hefere ɓe jiyanimo nde tawno ko ndenka Allah o wondi ko Busayri wi ko wiqayatullahi aanat wonde ndenka Allah tan ina yoni e kala ko wona ɗum ko no sifori ha yettori nde ɓe gari wimbo hayre he jabal waɗi ɗon geese mum fondu ɓoccinɗo damal wimbo ɗo ɗum noon ko e ñalawma ɓe gari ɓenne gara yiilade ma ene anda kam neɗɗo wawa wonde nder nde ɗo hayre
tawa jabala nde waɗirini guese wawa wonde kadi neɗɗo wona ɗo hannde jabala waɗa ɗo guese hannde wawa wonde ɗum noon ko guite jirata noon kono Allah tawde ko ndenka makko ummini ndenka makko isifa fof o waɗat ɗum kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o rokkirama ni Madinatul Munawwara naɓe ko ɓen Allah yetno on saha jaɓɓade nde ɗo moƴƴere nde o addata faade mumen ɓen noon ko tawa mbaddeno e makko contrat ji kewɗi gila nde garata hajjoyde ene gummo Madinatul Munawwara ngara Makka hajjude nde tawno Makka kañum koko hajjetano tan gila ko adi ɗum ɓen ngari noon wonɓe e Makka ɓe mbi onon kam on jii gonɗo ɗo ene addani min tan diine ene haala ko wela ɓe pelliti kamɓe yaade to on gagani ko kawi wuro kawo makko en kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam sabu bammakko kadi ko toon sanki e bammakko nde o yarata e lebbi ɗiɗi omo sowa nden bammakko sanki e wuro he ɗum ɗo fof rendi ɓen ne ngari o haalani ɗum ko addi ko ɓen jaɓiri ɗum sabu wonde ko kanko haali ɓen mbadde makko pactuji kewɗi bismimo kadi wuro mumen kono on saha yamirore arani nde yamirore ari o fayi to toon nde o yetti Allahu akbar ngeloɓe makko kañum jangtoto holto nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam foti wadde nokku mum nde tawno wonto moƴƴere arata so renaka jogoro wonde ko fitina hotɓe e on nokku ɓe sabu ɓe pooɗodir goto fof wiya nelaɗo ko nokkam jippoto woɓɓe hen ni jippin bagasuji makko mbiyeɗe nawa nokkuji mumen hollirde wonde ko nokku mumen ne jippoto kono holko wiɓe ñawore ala nan ara ba ngeloɓe kamba haalata holto jippoto ngeloɓe ba ari ha e nokku jusi ɗon hoosi ɗon seeɗa ɓenni o fiɓi wonde ko ɗo woni juma o ngeloɓe ba yehi ha nokku dari to ba dariɗo ba jusi ba jooɗi ɗon ba sari ɗon ummade wi ko ɗo woni galle makko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam moƴƴere makko e andude mo hakke neɗɗo saabi ɓe nokkimo galle kono wi ala o sooda ƴeew nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o sood dingiral ngal kanko ko neɗɗo ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no Allah addirimo yo en jangu e makko kala hunde ni ko ni tan o way kala hunde ko ganduɗa julɗo e yiɗi jangude ɗum ene wawi jangude ɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam rentade hakke ala mo foti hen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kare sériyagal ala mo foti hen nelaɗo sallallahu alaihi wasallam teddinde neɗɗo ala mo foti hen sabu sinno wonano teddinde neɗɗo wendikinare kadi ala mo foti hen puɗorɗen sinno wonano teddinde neɗɗo makkanaɓe ko mbaɗimo ko so wino Allah mbiɗa yiɗi yeftade kam fof momtata hay goto maɓe hedorɗo ndewi ɗayifa ɓe mbaddimo toon e hanga ɓe beddimo kaaƴe ha jufi ɗiƴam makko sinno wonano teddinde mo neɗɗo so wino Allah ɓeɗo mbiɗa yiɗi ɓe jefte ɗon ɗon ɓe momtate kamɓe fof yondikinare makko kaaƴe ɗe makka diwan on way hewde kaaƴe ni fof ndendi ngari mbimo so tawi galle ma ala dépasse har min gonanma kanŋe kutorɗa min kala ko jiɗɗa nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ko ɗum yaafima ɗum ko yondikinare waɗi kanko omo jangge kala hunde yo Allah juule makko jarama no fewi on ganduɗa ko Elhadji Abdoulaye Athia siftinde yewtere nde e nana e Nane TV e darɗogol Amadou Sakho mbaɗon abonné partagé ɓe lewɗo mbawa yiide ko noon calminirten mawɗo Baguil Mbaye omo hetti e yewtere nde eɗen kewi ardude makko e émission kumpital o sahani on wona hetti en bandiraɓe émission spécial e ko yowiti e jamma nabiu Allah sallallahu alayhi wa sallam alors kaw cheikh garten mi sikki tan Madina ko golɗo lawol wonanta golol jeetaɓiwol onon commission d' organisation oɗon ñattodireɓe ɓe ganduɗa ko yimmoɓe belnoɓe jamma o harla ko adi eɗen mottayama yaani kamɓe kadi ɓe ɓeydan hen seeɗa to banggue mantugol to alors holno jogorɗon yuɓɓinirde oɗo ñalawma alhamdulillah jamma alhamdulillahi rabbil alamin mbiɗen sikki tan mataw kumpital e heeɓi tigi tigi wawɓe humpidde walla arɓe humpidde o hono oɗo jemma nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam e no haala pulaar kewiɗi ni mataw de kam ko welata ko so tawi fasi tan urat tigi tigi o en paami wonde wonko wonano e ɗeɗo balɗe fof e heblede ko wonno e heblede ko ɗum woni tigi ko ceerno Abdoulaye Athie e ceerno Abou Athie e ceerno Ahmad Tidiane woni ko puɗɗi hollirde mo ɗo monsieur Kande e tigi o joni ma en mbawa wiide ko reggodirɗo ko sakkiti ko ma won duuɓi 6 ɗi ganduɗa almuɓe ɓe ene jogiti jamma mawludu nabi sallallahu alaihi wa sallam e jungo maɓɓe ha ni woni sababu no mbimi on nane ni ceerno men ceerno Ibrahima ceerno e hoore mum o ari o yaltodiri almuɓe o ɓeydi sembinde e banggue ɗiɗi fof
jemma o no heewno jogorede ni hitaande kadi fof Allah newni eno ɓeydo to bange organisation no ɓeydo to bange almuɓe ɓe eno ɓeydo ni ha e nder wuro ngo sabu saɗa teskiti jamma rowani o ɗo juma men mawɗo ɗo cikkata mataw ni ko e ñalawma wona tellement ko juuloɓe ɓe e wirdoɓe ɓe e nder jama haɓe kettep jama o ko noonne kadi almuɓe ɓe darori jogitade jamma o e juuɗe maɓɓe ɓe dartinani hay seconde goto ko noonne kadi radio ngo eywa e télé o kañumne ko noon filmiranno ɗum en direct partout dans le monde kala hen bannoɗo connecté naati ɗum ɗe yi mawlude o no jogitoro noon ha joni kadi ko noon hikka kadi ko noon anniya jogitorede sabu ko fuɗɗa waɗede tadrib ko fuɗɗa ɗumanede ko e joni woni ma wonno jonɗede joyi walla ko ɓuri ɗum mo ganduɗa ko faati e jogitoɗade jamma o to banggue ha joni ɓeydade jogitade jamma o e mbaadi kesiri Allah newni goto e meɗen mo ganduɗa ɗiɗo du fof kadi ene watti hakkille e jamma o mo wallita en kadi to banggue juɓɓudi woni Elhadji Abou Ndiaye sabu badjiji ɗi mbaɗeteno ɗi du fof ko kanko waɗanno e kalis makko ha e connexion ngaji ɗi kanko waɗanno e kalis makko hikka kadi en mbaɗi ɗaɓɓande wonde ɗaɓɓande nde ɗo noon kanko e hoore makko waɗi ko yiɗi toon nela toon sabu ko kanko hoore makko ɓuri softande wawde yettinde Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ko fati oɗo jamma mo ganduɗa eɗen jogitono ɗum eɗen fof eɗen jaggodiri hen dendagal ko fati e matériel mo ganduɗa ma eɗen katojina en keeɓi jorto moƴƴo inchallah ma o wallu en yettinde on ha wawa heɓade mbawen ɗum jogitorade no hanniri ni sabu teskade hen hikka kadi mawlid o hawri ko e ndungu noon ene heewi wadde caɗele jammaji ɗi ko nden ƴiwalle kewi arde ko nandi hen ɗum waɗi ene heblana ha no hannirta ni ko ɗum waɗi almuɓe koye min ko e ndin mbaadi ɓe keblori soko nder eɓe kebli so tawi ko boowal kadi eɓe kebli eɓe kebli ni hay ɓeydude temps o pour teskade wonde hankadi de Allah e presse o aduna o fof no watte men hakkille ɗum waɗi noon koye golle mawɗe wona gila e ɗe balɗe ha ɗo jaareten ɗo ɗum waɗi noon min ngari e émission meɗen kumpital yidde humpidde Madina naaɓe ɓe yidde humpidde julɓe ɓe bal aduna o fof e kuuɓal wonde oɗo jamma mawlude nabi sallallahu alih w sallam ene jogori hikka kadi jogitede e mbaadi ndi ganduɗa sekndi aada ko ɗo ni woni sifa argol humpidgol amen ɗo e ɗe ɗo golle inchallah jarama no fewi kaw Cheikh Tidiane Diallo ganduɗa ko kamɓe jogiti ko yewti e banggue organisation woni juɓɓudi ndi alors gadden ha joni ko e Abou Acca ceerno Abou onone kadi on puɗɗima wadde ɗiɗo jammaji ɗo e wuro ngo Madina eɗen jii hankkadi nam arde gila e so tawni gueɗe juulama ha ɗon tan e seeɗa puɗɗo ɗon arde oɗon jima oɗon mbaɗa hen alors holno jiiroton ɗiɗon jammaji holno wayata moon ha tekti kadi taw koɗo e wuro Timbingo Madina Gounass alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sayyidina ali ewa jamma o nde wonno no kaw Cheikh wini média o ne hucciti hen yimɓe fof ne kucciti hen la budda wadde heble keblugol moƴƴol cinugol taw so arama ha ɗon ala hankkadi haala heddinen ko golle ewa e o semaine ɓennuɗo o walla e nde yontere ɓennuɗo tan kaali pular yimɓe mbaɗi tadrib ko tadrib ko onon mbiyata ɗemgal français répétition jiidire kala yontere laawol walla laabi ɗiɗi ƴewde baaruji ɗi baaro fof damal fof hol baaro poɗɗo waɗanede kaari onon jogante on oɗo baaro ane o jogante on oɗo baaro tawa kadi ko baaroji ɗi ngannduɗa dental ngal kadi yiɗi ɗum to wona e waɗi camal ha ɓurti wona e waɗi dilla ha ɓurti wona kadi waɗi kelle nde wonno eɗen nganndi ceerno mi yiɗira en noon tawa kadi so waɗama noon mawɗo e suka fof ne welto hen mawɗo e suka fof ene weltoye ɗum wala kulle haali ne yuɓɓina ha feewi e nder jonde he kadi so jooɗama en anda hol fotɓe hettude onon kadi so micro are mon hankkadin ala haala ko golle tan en anda holto kuccoron hada men arodoron noon en jogui mawɓe meɗen ɓe ngannduɗa ne keewi wonde no jama he ɓe gonana ene yimɓe wadde ko mbiyen hayrala ko bawruji men dental ɗi la ilaha illallah mo mbaɗata o
wona hen ha hedde 23h walla minuit moy on saha minen noon ɓe Allah darni ɗo o saha ɓe ngara hankadi gonanno ɗo yimɓe ɓe hono kewɗa yiwride kala e sahani. Alors en mbattat par goɗɗo hade mi adde Abdoulaye Acca ko ɓeydata hen ɓe mbiɗen jiiɗi kadi ha joni ɓeydano men seeɗa beele arɓoɓe ɓe hay hettiyankoɓe ɓe kañumne kadi ɓeyde weltade nde tawno ko édition spécial yewtere heerinde oɓe yewde mantude nde laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ina jogori yuɓɓinede e nder leydi Sénégal e dendagal to Tidianiyanke sallu ala Mustafa ya kullama samiya sallu ala Mustafa ya kullama samiya ya wayla amrat dalan makidatu isma yaso وفيول الكسيلا حرمي وفي ألم ترى ما يشفي صدور لما أله زمه بعلمهم وأدم قلبي لا دوسا إله إيمانه ووفيل للعباد تمي وبعد من بعد ما أولهما هدكنا سكيا مولاني موضوعي لولا سألتهما بيت به صعوبة أباؤك غر بين القرب والعجم وقال للبيت رب سويا عزم قومك لا تزوى نعمي هنا الرماسيا وفارقوا رسوله نرانا للوجه في ربي وساجد في الهيم يده نرى نور النبي وقال الكنلا ينمي كلا سلام على نور المنير يا أبدام قلب في ذلك الكرم وأبيا إله البيت مبتهلا أن يمنع البيت أعدائه وظني وقاسبي قليلا ثم قال ألا قبولنا سرها أنجبنا أمي فما سدى هلال القوم غرتنا إلا لنا الفزايا ويلا لمن قدري محموده فأبو العباس كنيته ففي المحمس يا بالقصر قدري عليهم حسن الرحمن حين أتى غير الأباد بلا تنبيه بنا أمي وما صنوا نور لما أباد وخيب الله سمع أبها وتوير آمنا من أثيما قائما رضيا وبلادي صدق رؤيا ما شاء الله سلام شكرا كوشة
ɗum ɗo oɗon keblani ɗum ɗo Allah ha taw ka ko soddi ɓe kaali tan ha taw yimɓe ɓe no belto machallah to banggue sono surtout noon kaw Cheikh ɗum ɗo ko hunde ganduɗa kumpital hande kadi ma humpit aduna o holno almuɓe Madina Gounass naaɓe jogori jogitorade oɗo jamma mi haalino nane mbimi Pulaar ne wiya ko fasata ko welata ko so fasi tan urat ma raw enen fof en kebdi yaqin wonde oɗo jamma almuɓe kam no keblanimo heddi ko enen heddiɓe ɓe kadi holno keblornon to ɗen jamma o sabu jamma o Elhaji Ablaye haali ko jamma mo ganduɗa poɗɗo mawninede no fotiri mawniride ni fayida en ɗeɓata wawde wadde ɗum kono fodde ko Allah hattini en ko e kattanɗe men kam ɗum kam guetoɗen ɗum kamɓe kam ɓe gandini en koɓe parɓe heddi enen ne holno keblorontoɗen jamma o mbiɗa andi kadi Daka Média kadi no fari alors to banggue couverture mbiɗa andi kam ma artiɓe ɓe mbaɗa hen hattan bawde mumen ha kadi ɗum ɓe ganduɗa wonani ɗo e wuuro Teddugu ngo kono kadi hani e wonɓe ɗo ɓe ganduɗa ina jiiɗi yebde taw mbawa yettade toon to watta to ha hettotoɓe fof taw ina mbawa hebde hen machallah ene peɗɗe peɗeli alors jokku eyyi alhamdulillah e toujours ha joni e siftinde bandiraɓe ɓe wonde yen gandu jamma o en mbi ɓeɗo ɗiɗo kam no paari almuɓe ɓe no paari Daka Média no paari donc mi humpitade kay ko beele wuro ngo eno paari beele yeɓoɓe fof eno paari walla kaw Cheikh no paari minne kadi to banggue organisation amen paari inchallah e ballal Alaji Abou Ndiaye amen paari to banggue sono eɗen keewi par ce que ɓe ganduɗa hoorema ko wayɗani tawde koma sawtu o yaltan ko hannirta ni saabu mbiyata ko cakkuɗo ndi mi anda ko cakkuɗi ñigadefo so tawi woni jimowo ene jogui micro belɗo sawtu o no weeli ine ɓeydina ine softina mo kono noon so tawi woni jimowo so tawi woni micro aɗa jimowo ko micro o wallita mo micro o waɗata mo a faami okkata mo wiyata pouvoir okkata mo doole sembinamo boynamo haw ɓeydo gonga alors est ce que réellement kaw Cheikh nden ɗaɓɓade kadi no mbiɗa ni ko ɗaɓɓade nde ganduɗa nde almuɓe ɓe ɓuuri hatojinde saabu kadi so tawi a wi jimowo tan a wi micro ko ma micro heɓo taw ko ganduɗa taw ko micro maji ni kewɗi goto maɓɓe fof fawno wawa jogade wawa wadde hen noon ɗum ne kadi en kesɗitini ɗaɓɓade nde e directeur Jumaka nde wonno so ɗon ciftoro rowani Elhaji Ablaye Wolle Ndiaye noon sodani en matériel kesso e nder juma makko ka Madina Gounass heddo beele eɗon jogoro ɗum no foti jogorede ni so Allah haaji en kesɗitini ɗaɓɓade nde ma en keɓ ganduɗa addude micro o waɗe e nder table he waɗe micro maji kewɗi taw almuɓe ne mbawa goto fof jogade ɗum ɗon ɗum ne kadi on banque kadi eɗen jogui hen jorto moƴƴo inchallah rabbi heddi ko ha joni ɗa suwa namdade kam ɗon enen pèlerin ji jogorɓe arde jamma o ɓe holno comportement mo jiɗɗen hikka kadi jogore taw ko comportement mo ganduɗa jaaduɗo e jamma o d'accord gila noon voilà en garayat toon to yesso saabu meɗen andi wonani almuɓe tan garata seereɓe ɓe ina waɗi hen mo ganduɗa ina tawtore jondeli ɗi ina gara koɓe ni yewtoɓe ɓe woɓɓe ni ina gara tawɓe heeɗa alors ceerno Abdoulaye Acca golɗo jimol noon haade ɓe arde Amadou Tidiane anama ha joni saabu yimum nde no weeli no fayi yimere nde no fayidini sanne alors ceerno Abdoulaye oɗon kadi no wonno keɓɗon ɗon nani ceerno Abou ina waɗa haalde ko yiiɗi joni yontere oɗon mbaɗa ko wiyete de répétition oɗon liggito so tawi woni noon ani fof hitande fof oɗon mbaɗa noon kono noon kadi siftinde daande ɗe siftinde kadi miɗa andi kam hitande fof wonata ko hesɗi hen alors hikka wonko hesɗi hen e hikka so Allah jaɓi almuɓe ina ɓeydi darade e ɓeydade yuɓɓitinde ko sohla to banggue jimri e dental he yiiloyade ɗum noon kala banggue nde tawno ko wiyama hun nabi sallllahu alayhi wa sallam ko kala to ɗum woni inchallah ma en jiilo fodde ko jiituɗen hen mbaɗen ɗum e sifa ko Madina namdi hen ko hade men woɗɗoyde mi siftina ɗo goɗɗum wona mawludu biyanoɗo wonde en mbawa wadde ɗum e Madina Gounass o wona on ne wiya eɗen gartira ɗum ala mawludu ene jogui historique ɗo e Madina Gounass ceerno mawɗo ene waɗanno ɗum wonko dartinini mo ha joni enen e dow ko dartinini mo ko eɗen dari e woto ɗum waɗɗo e wuuro he sabu mawludu Madina Gounass wiya ko mawludu Madina naaɓe woto goɗɗo nan
erango wonde yimɓe ene darani habrude holno mawludu foti darrata tan jomum sikka en foti wawde ummade wuuro mumen ara tawtorede mawludu ɗo ala ɗum guiley joni organisation yimɓe kam ene dari e wiide yimɓe wona noon ko ha yimɓe fof goto fof arta e darde muɗum Madina Gounass mawludu o ko mawludu Madina naaɓe heddi noon kala jiɗɗo barkinorade eko watta e mawludu he ina andi feere holne waɗata kono kam mawludu o wona yimɓe en nodda yo gartu wonde mawludu watti wadde Madina no dakani walla ala wona ɗum kaɗen tan eko yamira e Madina koyo sukaɓe Madina naɓe tan almuɓe tan jeeyaɓe Madina tan yo mbat mawludu Madina damal gongal ngal ma si waɗede appel eyi appel o ene waɗi yimɓe fof tin Madina yo ene waɗa mawludu kono yo yimɓe gandu wona yo yimɓe ngar waɗira ɗum damal gongal ngal ɗo Daka Média sukkani en woni ɓe ganduɗa ko ɓesgu wuro ngo ɓe keɓano arde ɗo e wuuro he ɓe mbaɗa feere ha ɓen mbawa tawtorade ko watte ko so min mi ceero Ibn gotol mawludu ɗo o tawa kono ko WhatsApp omo jooɗi wonmo nelen jogui téléphone WhatsApp ha mawludu o gasi omo jooɗi omo jogui kurus makko omo wirda omo heeɗo mawludu tawa alano e wuure ɗon wonko sukkani yimɓe nden ɗon yolde Daka Média kala mo ganduɗa wona Madina naajo min mbiyani woto ar ko noon appel o noddani jomum ɗum ko yo laaɓ guiley joni wona min noddi wonde hayɓe gonani Madina naɓe yo ngar tawtere mawludu Madina ene waɗa mawludu ala wona ɗum mawludu o wiya ko mawludu Madina naɓe heddi noon ko watte e mawludu he ko teddugal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kala jeeyaɗo e leñol he ko hen jeeya teddugal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kala mo ganduɗa ɗum ko watte e Madina ko ine wela ɗum ko hen jeeya to banggue Madina naɓe noon ko Madina naɓe tan mbaɗata mawludu o ko ɗum woni ko yamira kadi mawludu Madina rewɓe ɓe ko galleji mumen cuuɗi mumen toon jamira worɓe ɓe jamira yo ngar jama tawtire mawludu o ɓe gone salatul fatiha ɓe gone mantude nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nanoɓe hen ko haalate ɓe gone hettade saabu neɗɗo omo foti andude ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko haalate e makko ko ɗum neɗɗo ina foti hettorade ɗum saabu rewrude ɗum Allah nanowo ɗum o mo nanta ɗum o ko famɗi fof sa nani jime ɗiɗi laabi ɗiɗi wat feere ganda holko woni yimre nde musidɓe jimi ɗo joni ndeɗo yimre Seydi Hadji Malick Sy waɗi ɗum alay sago kadi kalen seeɗa e holno Seydi Hadji Malick Sy waɗiri mimi e dow ko keɓɗen Seydi Hadji Malick Sy nde waɗata mimi taw o mawni no feewi hay guite natti welde kono o ƴeewi ko jangganoɓe mo nayo goto fof totti ɗum deftere ɗe tawɗe kalata ko tarih nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wiya kaari janngu damal jibinede makko on janga damal ngal ha gasa o wiya goɗɗo o janngu on janga damal ngal janga ha gasa goɗɗo o wiya ɗum janngu on janga ha gasa o wiya bisimilla joni ko jannguɗon ɗo ko mi waɗa ɗum résumé mi waɗa ɗum e jimol ni o fewniri kala damal min rasiɓe nani kalmi Seydi Malick Sy ko neɗɗo mo ganduɗa so Ceerno Ahmad Baro haalni en wonde nde arata e makko nde ene yiya to banggue ñaamo makko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam to banggue nana makko Cheikh Tidiane radiallahu taala an ha Ceerno Ahmad Baro wi cikkannomi yimɓe fof ene jiiya nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tidiane no mbirumi ni e makko cikkannomi yimɓe fof ne jiiya no jiiranmi ni eko min tan yiyata on so wiyama waɗi ɗum noon ene wawi wonde ko ni o waɗiranno so ɓe janggi ha gayni wiye joni kaala damal jibinede makko soɓe kaali goto fof haali e deftere no joguinde ko woni ɗon o waɗa ɗum résumé e jimol ɓe gone windude ni o waɗiri mimi haga Seydi Hadji Malick Sy ni windiri mimi wonno taw guirɗe natti wayde no foti wayde taw mawni ɗum ɗo ko hunde moon joni o yimi hen ya wayla abrahatin o tarih ko teddugal arabeɓe no feewi arabeɓe ne woodi ko wiyete arabeɓe mbaɗi pecce kamɓe hakke tati ne woodi feccere wiyeteɓe arabu en woni dowrinkoɓe ne woodi feccere ɓe ganduɗa ko ala arabul arab woni arabeɓe wiyeteɓe pirɓe hoɗɓe e teruji ɓe tappamaji ɓe ɓuura tappamaji ne woodi ɓe ganduɗa ko wontuɓe arabeɓe joni kabanalaɗo sallallahu alih w sallam haɗama ko jibinede Allah teddiniri arabeɓe o taari ko Seydi Hadji Malick Sy haali ɗo reftu mbiɗa arabeɓe ko ɓe tan eyyi ne woodi ɓe ganduɗa ɓe aɗani arabe kañum al arabe firti ko dowrinki eyyi ne woodi ɓe ganduɗa ɓe ko wondeɓe dowrinkoɓe ɗe nattiniɓe hen wonde kamɓe koɓe dowrinkoɓe inde ne joofiɓe eɓe kaala arab ɓe naati hen ne woodi ɓe ganduɗa noon ko arabe pirɓe hoɗɓe e teruɓe ko wayno Makka en nala salah sallam nde jibi ɓen so cukalel jibinama ɗon ɓe jaɓata ngel nehe e Makka he ɓe nawata ngel ko wonɓe laddetoɓe saabu ko nden cukalel ngel janggata jamaragal muyna kosam tidde wawa fetel e jaasi taw no ɗum tan kewnode
waɗi ɓe nawr suka maɓɓe nehoye e laddeli he muyna toon ganna toon golle gaynaka eko way noon e julako so sukaɓe ɓe garti mbawa juloyade ɗum noon ɓe nehiranno suka maɓɓe ɓe goni hoɗɓe teeru no woni woɓɓe noon ɓe ganduɗa ko mbattu haalde ɗemgal ngal jeeya hen ko ɓe tato godnoto joni kam nabi alah sallam e hitande nde fotata jibinede nde ene woodi lamɗo goto ene wiye Abraha woni moɓe jimi ɗo joni kanko o hodno koto banggue Éthiopie to no yiiri yimɓe no gummo kala nokkuje ne jaa hajjoyde makka ni o wi ɗum ɗo wona lawol kanko ne ko lamɗo moɗo omo jogui konuma konungu ko ñiibi goni hen ñiiwa kanko baw jogi o ñiiwa ɓooɓo o jogui joni noon e waɗi puccede waɗi yimɓe foof ko jamare o wi joni tawde wiyama makka ene hajjoye kanko mawmaɗo église hajjoyoɓe makka ɓe natta hajjoyde toon kam fof hannaɓe ɗo ɓe mbatta hajjude o haalani yimɓe cali mbatti hajjoyde ha woodi ni ƴettuɗo ko nefni waɗi ɗum e église mo mahi o wi tawde ko noon araɓeɓe kadi mbatti waddemo sabatas hankkadi o yaata o eliya suudu kaaba o fewni konu makko yimɓe ha kewi pucci geloɗi ñiibi kam fof ɓe jeeyi kala arabe nanɗo ɗum makka ne heloye mettina woɓɓe pelliti dartare mo ene kapta mo kono wonno mo foori mo heewi doole kala dartiɗo o foola ɗumen o ƴetta mawɓe o watta e kono makka ɗo ɓen ni o ari ha yetti nokku nde wiye ɗayif o sabbini ɗon saabu nde o ari Madinatu Munawwara o waala ɗon o wi o anda lawol o tampe lawol no feewi mo yahata o majja o tampe nde waali ɗon o woodi mbiɗo mo joni mi mami hollo mami jofano e makka ay on to Jamratul Aqaba weddete hande ɗo ko on leeli ɗon on maayi ɗon saabu jagga ko wonde on ko jamfiɗo julɗo on yehi holloyimo jofnoyimo makka nde iwattoon nde rafa wimo joni makka nana en tourta kañum ko ɗon rafa maayi ɗon ubbaɗon ha hande ene wedde kaaji on ɗon so yimɓe jeehi hajjoyde a yahat kocca ha en jaha beddoyɗa Jamratul Aqaba wiyete on ko ɗum waɗimo ɗo joni noon kanko Abraha nde o yetti o neeli e makka naaɓe neɗɗo makko yoɓe gandu o ari o arani haɓede noon so ɓen kaɓani makko warta e gorko suudu ndu tan helata o hoota Abdou Moutalab wonno toon on saaha ardi on ko Mamoudou Nelaɗo alah sallam on jibino Mamoudou Nelaɗo on wi makka naaɓe o ko jamar no jogui kon moom jeehe ngabboye dow kaaƴe ɓe dogi ɓe ngabboye dow kaaƴe nden ɓe ngabbi dow kaaƴe kanko Abdou Moutalab o wari to Abraha o liye ko wiya ɗum mbiɗa ñaagoma wata hel suudu ndu mbiɗa ñaagoma ya yaafa makko naaɓe ya hoota walla ƴeew poftude on o sali o fayan ɗum o yettonomo yon ewa gueloɗe jagguɗa ɗiɗe min jogui hen gueloɗe ko min jeeyi nde on yimo nde taw annora makko no wayi yodde de wimo ko yo jippi leydi wimo yo ɓe joddo lamɗo ko noon wimo saabu nandinimo koye neɗɗo mawɗo waro yettino joni o wiyon min gueloɗe jagguɗaɗi gueloɗam nani hen jeni tottiraka gueloɗam wiya on wi tan an min suudu kaaba an woni lamɗo nokku mawɗone lawla sa'altahi ma baytin bihi بين القرب والآيام si haali an kam gonɗoɗa ko namdade suudu ndu ganduɗa ko nduɗo teddirɗa an e mamma en ndu mi wasa helɓe ɗum kono an gueloɗi ma wonno o mino gueloɗi ɗin jeeyi suudu ndu ne jogui jomum so jaaɓi accudema kelano ya heloy min kettotam gueloɗam tan wajo jaɓani mo tottimo gueloɗe makko o yeehi on noon ƴetti gueloba ñiwom ba waɗɗinoɓa wi aywa jehen kaaba ñiwoba saliya ani ñiwa kam so salima ala mbawɗa hen soɓe kucciniɓe kaaba bajoɗo ɓe mbawa umminde ɓe mbawa hen haydara ɓe jippo soɓe nuttini ɓe kucciniɓe hoorde tan so waɗi tan ba fokkita joni o wi joni tawde ko noon ñiwoba yoɓe goppu ɗum ɗon ɓe mbaɗɗi pucci mabɓe fayi kaaba e lawol he Allah neli diwe colli ɗi ganduɗa ko tokosi gummi jeyge jahannam gorel fof ne jogui kaaƴe tati hayre e hoggo mum kaaƴe ɗi mawɗone alayhim asa laramanurina ata bayran ababiya tarmihim min al-irami coli ɗi ko noon mbiyete nde ɗi ngari ndi sondu fof jogi ko kaaƴe tati joni sondu weddoto neɗɗo hayre yana e hoore he yaltire caggal jomum yana ɓe eɓe doga ni ɓe kotiri dogdu kanko Abraha lamɗo colɗi ne beddimo kaaƴe nde o dogdu hen haw yetti nde o yettoro hakke ko famɗiti ɓe
ɓe mbi taw ko foti e colel kam hakke no foti famde wonno kette gonala koye jorade omo saama ko ni oɗo laaɓi joni noon on saaha makkanaɓe ɓe ngala nguura no feewi ko ma ɓe jiggoyo watti tawde kamɓe oɗo lamɗo halkirama saabu wuuro mabɓe ɓe teddinira saabi ɗum wato soɓe ngari jigga tan kamɓe kala koɓe cohli ɓe mbaɗante saabu ɗum ko saabu galgor nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe teddiniraɗo hitande yoora ɓe ngala koɓe ndeemi nelaɗo jibina e on saaha tuɓoli mbaɗi laddeli mabɓe bilti nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam addaniɓe ɓuure kewɗe ɗeɗo foof ɓe gandi ɗum ɓe pawi hen guite mabɓe on so winoɓe wonde oɗon poti julde oɗon poti waɗ ɗum ponno tan ko jabbe sabu hay nelaɗo meeɗi noddude ɓe wiɓe somi wi on konune ara beele on gonɗinat walla on gonɗinta ɓe mbi min gonɗinat sabu an mi meeɗa andirdemo so wona hoolare an komin hooliɓe mata o wiɓe noon gaare juule ndewe Allah o haalniɓe Allah ko goto ndewe Allah goto tawde noon kamɓe wona ɗum woni malu mabɓe wona ɗum woni arsugue mabɓe ɓe caliyemo hay bammo kamɓe ɓe won hen mbinoɗomo ni an ko ɗum ɗo noddirtami minen bamma e ni ɓe cakodiri goto foof ene andi holko heeɓi e salade nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e ɓen ɗon e jabde mo kadi goto fof ene andi holko heeɓi hen ɗum ɗo ko ɗum woni ɗum ɗo kalirmi ɗum ko neɗɗo fof yo andu kala yimre yimande jamato mantata ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haalata ko ɓuure mum haalata ko hunde e gande goɗɗe e aduna he jimi ɗe fof ko ɗum kalata wadde an sa nani hen yimre wotere lawol goto walla laaɓi ɗiɗi wat feere ƴewata no woni jaaha kalanɗa holko ne firtata kayre fof sa ari jama a jottima aɗa tawni ɗum ma ɗum wot ko nafi sinno wonano jalten kerol tigiri en kalano ha ndasaɗe no goɗɗum kono noon kalen ɗon tan may gardu sabu ko édition spécial yewtere nde ene yaha ɗo ha hedde 23 inchallah flamɗo jaaɓi ballal ardiɓe ɓe wondi yo en jaaha toon Thiéna Bou ha joni ko mon gaddata beele hikka ene waɗi to ganduɗa hoore ma tan onon toon yimoɓe walla oɗon cuɓi tan toɓɓere ɗe ganduɗa e nder e jamma he ene yewte wiye tan ko nde ɗo nde yewtete walla ala ko jomum ara par ce que ene heewi à chaque fois jamma kala wodat ceernajo garɗo yewtana yimɓeɓe wala e ɗin ɗon sifa e oɗon jamma eyo Aliou Kandé jarama e namdal ma e ɗum no woodi hono no woodiranno ni ha joni no woodi ɗe wonno ɗum ko hen jeeya ci Abdoullahi joofima ɗum joni so jime ɗe ene jime yimɓe hen fof ene jogui ko haalate annabi sallam en jogui ko haali no haaliri ɗo joni en jogui ko haalata toon alhaali eywa alhaali peñol makko aduna e alhaali jagol bam makko ƴeewonede mo ƴeewoyde Abdoul Moutalib yaade ƴeewonede Abdoullahi cuddiɗo fof ne haali toon joni noon il faut no ƴeewane en mo ene wattana en ɗum e ko nanten ko so ɓe keedi e yimde onon heɗɓe yimde ɓe wodɓe ɓe cuɓi ɗon ko wayno en heewi suɓede hen ceerno Amadou Ammar eywa ceerno Abdoulahi Anne e ceerno Bachirou Thiam ɓe ko yimɓe heeɓe suɓede haalande yimɓe siira o ɓe kalani hol oɗo jimiteɗo ɗo ɓeyde koye arabiya ɓuuri wawde yimede toon hayso pular ne yime heewa no feewi kadi ko woni ɗon ko fof nandani arabiya ko ɓuuri heewde ko pular nanata eywa ɗum waɗi ene suuɓa eywa ɗiɗo ha tato jogorɓe haalanoyde en almuɓe ko jibata ɗo o e jimeteɗo o hol kañum yimɓeɓe kadi ɓeyɗo nande andude eywa hol annabi sa sallam ɗum ne hebla ɗum woni ko mbimami nani répétition o tadrib kalne min mbaɗoyi haɗa men sakade dañat komin diñi seeɗa hayso 10 minutes eywa hono organisateur hol foti yarude eywa waɗoɓe siira ko holɓen pour wonde jogorɓe janggotiron alqur'ana ko holɓen pour wonde nde wonno foof tan toon ko toon defere ha moƴƴa so addama gata ala heddi sona ñamede machallah jarama no fewi Thiéna Bou alors kaw Cheikh mi ara ma ko adi eɓe ɓeydana en yimmere wonde gaten kadi Abdoulaye Acca halan en kadi nder ɗon kadi walla martaba walla fayida nder ɗon yimmere Abdoulaye Acca mais kala ɗo waɗi fayida noon alors kaw Cheikh beele tan e organisation hikka o ina waɗi hen kesam kesamaɓe sabu ganduɗa komani koyen majini gunasnaɓe ganduɗa enen jonde meɗen tan ina wonko ɗi tindinta wonko ɗi jangguinta won kadi wonko siftinta alhamdulillah kala saaha yimɓe ɓeydirto famirde wonde ko mbaɗata ko ene yaara yeeso ko a yiyat hen ko ganduɗa ko hisɗi surtout to banggue organisé ene jeeya hikke organisation ko hisɗi hen temps o emin jiiɗi ɓeydo sabu yimɓeɓe jamma o feccete almuɓe feccatam ko e pecce tati
hen feccere wotere nde walla ni pecce nayi hen feccere wotere nde ko ceerno men khalifa men cheikh alhaji ahmed tijani ba ko kanko ɗaɓɓi e almuɓe ɓe yoɓe gartu e jime gadanteje ɗe hono yimre men nde ganduɗa ƴefɗen ko ceerno men sir alaji ali radiallahu taala anhu woni haylallah mo nanta o on ko hymne national Medina Gounass ɗum waɗi to demmo o no jogorede ni premièrement ko ɓen mawɓe ɓe ganduɗa wonnoɓe ɗo gila hanki eno gardi nde nimri ko ɓen gadoto ɓeɗo almuɓe maɓe gar ɓe gona hen ha almuɓe ɓe gar ɗum deke koko hesɗi ko arata ko law ɓe aranno nden ko seeɗa ɓe mbaɗanno walla ko adi ɗum ni ɓe mbaɗatano kono joni kam ɗum koko hesɗi hen so tawi ɓe gari on saaha almuɓe ɓe gara so almuɓe ɓe gari kamɓene soɓe goni hen e madhu nabi sallallahu alaihi wasallam ha hunde wulina moƴƴe ko on tuma woni de alquran ha joni kadi ko almuɓe ɓe kadi gaddata hen misseji alqur'ana belɗi ɗi ganduɗa ni pare kay hikka kadi mbaɗon ɗum arrestre taw on mbawa ɗum ɗumanirde so ɗum ɓenni kadi hey no wini ceernajo no wirni ko sira royata hen goto e ɓen seeramɓe miɗi weltanira on kadi ha joni toujours eɗen gonduno e ɓesguji seeramɓe men e golle ɗe kono hikka kadi ɓurta maɓe gar ɓe gondino en hen sira o ɓe joguitano en mo ha no ɓurɗen yiɗirde ni so tawi ɓe gari e siire he no wirni o firtiɗum e ɗemgal pular ha yimɓe ɓe ɓeydima famde holi oɗo joom jamma ha woodi ɗo yetti kadi ko ɗon kadi kamɓe almuɓe ɓe garta ɓe ɓeydo taw ɓe gartide e coftal kesal wawde kadi dillinde rendo ngo ha wula on banggue ko noon ɓe ɓen daawe ko noon ɓe mbaɗirta taaɓe ɗe noon hikka kamɓe mbi ko hay ñamde ɓe cohlani hay ñamde ɓe cohlani ñamteye jiyaɓe Allah no garanno so tawi gari gadda ko ñamete e ko yarate kono ɗum hikka hay ɗum almuɓe cohlani ɗum hikka ko lawol gotol tan ɓe ñamata soɓe naati tan ɓe naati ɓe jogo jamma o no he jogorede ni ha weta ɗum ko on banggue ne hesɗiton ene ɗaɓɓa baba ɓe ne gartade balɗe ɓe hayɗo haala ñamde no kadu cer kawse ñamde arat ga yo il faut wara arat kono wona ma to jodi ɓe nder jama ñamde lamade plateau ɗo woni wiya plateau sanan ɗo alɓe juuɗi ne kuccire tabale jimɓe ɗo yimɓe fof ne kuccire munen waɗa ɓaade stere kuccire munen filmoɓe kuccire en ɗon kam ñamde heƴata ɗon heewi sona ɓurli ndiyam foye ɗo ɗum ɗum fo yara wadi min yiɗi kawse addana men micro sappo ko famde fof micro sappo voilà en garat e holko cohlo tonne a faami en alors jokko kawse voilà o laatini ɗon ɓeydi laatini ko plateau woni sohlaka nden plateau no waɗanno tamaro no waɗa kosam no waɗa boisson no waɗa bonbongaji fof no waɗanno wonno yimɓeɓe wonata koye jiirodirde e moƴƴere jamma o surtout sohlaɓe ɓe gaddanno so addama kadi fawe e dow tabal he min jii tawde enen e daka média eɗen ndendi e golle ɗe koko filmete kamɓe alɓe koye maɓɓe gadi yiide ɗum ɗon ɓe mbi ɗum kam ɗum ɗo ɓe bakkilima ɗum kam yalta e dow plateau ɓe keddoro e jimbirdi tan ɓe jogitone no hannirta ni on banggue ko noon eywa banggue goɗɗo kadi ko yiɗa ko jogori hesɗude e nder ɗum nde yiɗa ko jonde nde garɗa kala mona ara yo ardu e mbaadi yonde caggal a hirtima ha haari aywa hankkadi ala ko keddoɗa ɓornoɗa uttema joɗɗo uttema laaɓɗo ngara jooɗoɗa deƴƴa ndeeƴa keɗoɗa saɗa wawi heɗade tan hayrun sa wawa taw aɗa wadda hen salatul fati walla ni so tawi ko mbawde duste alqur'ana ne wonno kalillaji kaɓɓaɗi no kewi ɗo e nder Medina Gounass hande fo lillahi alhamdu so wayi noon joni kadi taw ko ganduɗa sewo sewo o sukaɓe tokosɓe taw ene goɗɗiti gaga yimoɓeɓe taw ko mawɓe helifaɓe ɓe jooɗi e yeeso almuɓeɓe foof saabu ko seeranɓe meɗen woni mo ganduɗa ndendata e almuɓeɓe e jonde en ɗum koko jogori hesɗude e nder jonde ɗum ko waylo mo ganduɗa kawritiɗɗo e ndungu o hikka ko ɗum jogori change de hunde e ɗum ɗo amma to banggue goɗɗo to banggue déclaration ɗum eɗen ɗammini inchallah ma ɓeydo leer hankadi kam caméraman no wiita ene wadda hen ɗum ɗo muɗum ɗum kadi gon to banggue micro kadi inchallah ko noon jiɗɗen wiide almudo fof tawno jogdi ɗum ha ɓeydo ɗum inchallah ma jafoɗa ceerno ali kaw cheikh haalɗo haade min ɓennude komi yettito eɗen ñaago mbiɗa andi jewte men ɗo surtout wuro ngo rewɓe ko wawɓe heɗade eɗen ñaago kala debbo yo andu won gueɗe kewɗe ɗe cukalel ma waɗata e aduna ene wawi gardinde gurdam mum gardinde gurdam ma cukalel yaade jama ene fija toon
wonko bonnata surtout so cukalel ngel ɓoccitorama ha waɗi tan ko fotani wadde koye nder jama wona bawɗo fof yo haalan ɓiyum sa felti uppude joomum no yahani haalan ɗum so yeehi jama holko foti wadde min mbiɗi e aduna he nokkuji kewɗi yimɓe enne hen sukaɓe haɗu men naade jama cukaɓe kam ɓe mbawi fijje e meddaji goto so naade jama ɓe jaɓata fijje saabu joomum ko kalanaɗo sa yeehi jama a fotani wadde ni kala ganduɗo wawa jaggude ɓiyum e jamma he guila ɓiɗɗo o suwa yaade yo joƴƴin ɓiɗɗo o haalana ɗum sa yeehi jama ɗum ɗo yimɗo moƴƴani e jama yo hulɓinir ɓiɗɗo o ko watte e nder jama ko ganduɗa cukalel fotani wadde ɗum so yeehi yo nerono jama o hande hoode foof sa waɗi ɗon hikka wassa usto mo wuuri sa watti noon wassa wonno way mo wuuri sa watti noon gasat haalama yo jinnaɓe rewɓe hay jinnaɓe worɓe yo ballodire e meɗen e on ɗon sifa to nede sukaɓe guila to galleji to ko fate jama o kan tintindeɓe e haalandeɓe holno poti waɗire soɓe gaare jama taw sa acciri ɓe so ari kam mbasi ala hen ma wawa tawde ɓe mbiyataki wondi ko moƴƴere ene jiɗani ko moƴƴere e sukaɓe on noon woto moƴƴere nde yettimɓe toon hay mbatton bonande ganduɗa ene wawi gardinde guuram cukalel noon gueɗe kewɗe ene kewa e aduna kewanta joomum ko guila nde woni cukalel nde o wanno ko ganduɗa ene gardina gurdam neɗɗo o mawnude hen ɗum jaggam ɗum ne heɓta neɗɗo ɗum noon neɗɗo yo neru cukalel mum wonno sifa ko ɗum tan haalirte mbawa deɓe jama alors ceerno Amadou Tidiane ay en waɗe yimere wonde walla wonde ko ɓeyduɗa e ɗiɗo jiɓe surtout mimiya o mi Allah hacci a jotimi nane walla en pawaɗa yimere wonde on sati kadi garte alhamdulillah وسليا يا إلهي وزيا أبدا لا إله أن محمدا للمختار بالخير وأتم قليل بالمنبر ما إله لا إله فدعني سورة ذاتي المجد والكرم ما رأى المرأة تلك بفاطمة لا إله تبغي الممالك ليها ويا لما ترمي وهذا ذاك أبدا لا يسيدنا لا إله إلا إلى خير نبي خير والمكمل كي يسيرا هذا البلد راته لا إله إلا أمينة الناقي يتأنزل توري وحين زواجا هواه الوقيل أوحي لا إله إلا ونعم هوام ربي هذه الجرير وهي هداية بناء النساء شرفا لا إله ونسبة وحكي خراب من جدودهم في شبه يوم زين الله مختارك عملا لا إله وقال سالون عادي لا يضل وزل إليه العروبات الله في رجب لا إله سلم منادي نادي مسمع على بايت نبه أنا نور الخدر ليلكم لا إله ترى الذي خيمة تيمين على الخيم أطير الباغي روحي البخور ولا إله رزق سجاداتي تجري من على القرب الملائكة
جلال ونور شمس بالعظم وأنار النار إنه الحق يا جنود لا إله إلا الله جنوده أعوى يجد من صادمي وقال ويلكم يا أمتي ومنا لا إله في هذه الدورة ترمي أسد ترمي وجاء آدم تفسيرا وسيسنا لا إله إلا إدريس نوح وهود وخليل سمير وصليا يا إلهي وزيان أن محمدا من المنكر بالقدم Mina tajiona eske tro non ba isa lango ngiamuta sana ndo daga jama wonde to na abin daga ngonta eske weli de charo alhamdulillah alors Thierno Abdoulaye seeda e ndeɗo yimere ko waɗi eɗen garta tigi to banggue ceerno kanko ni kadi ɗiɗo ñalawmaji walla e oɗo jamma so yoni ha holno ɗum diɗinde holto do banggue kadi o ɓeydata sembinde yimɓeɓe voilà ko adi a haali belgol yimre nde e belgol ko yimɓe no yimirani kono kadi Allah walla neɗɗo ha haalane belgol ko yima yimre he ko aɗa andi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en kaali bammo ko wiyete o Abdoullahi kanko woni Abdoullahi Abdou Moutalib Hasim Abdou Manaf Qusay Kilab Murrata Ka'b Luway Ghalib Fihri Malik Nadr Kinanata Khuzaimata Mudrikata Ilyasa Mudarri Nizar ma addi Adnan se lejji Malik siwi so neɗɗo askinimo ha yettima e oɗo mam makko yo haɗɗo sabu kanko to banggue asko mam makko ceerno meɗen ceerno Seydou Fass waɗi hen turjaman on waɗi hen sharh mo ganduɗa omo haali hen haallaji baɗɗi fayida o fecci ɗum e pecce tati to ganduɗa so nelaɗo haalama haɗo yimɓe foof ne hawra woni Adnan se lejji Malik ɗo kala jawtuɗo ene wawi fennede to ganduɗa so nelaɗo haalama ha ɗon ene wiya won hen ko woodi won hen ko wodani e ko ganduɗa so nelaɗo haalama ha ɗon yetto baba Adam ɗum kam ala bawɗo waɗi ɗum confirmé saka wiye ne woodi walla ɗum kam alanaka feere hay nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e ko nanɗen nde o manta ha yetti Adnan nde kanko e hoore makko o wi mantannoɗo ari ha ɗon ko haalanno ko laƴi ani neɗɗo ne haala ko hooli hewani saggude hewani feñje e joomum wonde ko haalata ko kam wona ko laaɓi nde o ari ha Adnan o de o ronki jokkude woodi ko haali o haali goɗɗum hunde fuɗɗi jiiɓade nelaɗo wi joni wadde ko laaɓi ko so gaskini ha Adnan kaaɗen ɗon ɗum en nani ɗum ne haali joni noon kanko bammakko biyeteɗo Abdoullahi o mammakko Abdou Moutalib nde arti jokti gueɗe Makka Allah waɗi ɗum ɗon ha dañi ɗon sukaɓe 10 worɓe Allah yiɗi ɗum kadi rokkede yo asto woyndu Zamzam sabu Zamzam caggal nde Seydou Ismaïla jibina weyndu Zamzam feeñi o dañi hoddiɓe ɗo nokku ɗo ngari koddi e nena makko ina kutoro woynu ndu caggal ɗum nde o resi ɗon o jibini ɗon ɓesgu hewngu kam ko Seydina Ismaïla Allah waɗi ɓe wondi ɗon ɓe mbatti toñje yimɓe nde ɓe mbatti toñje yimɓe heddiɓe ngari jane maɓɓe pooliɓe Allah kam ko noon tan gollirta nde ɓen pooliɓe noon ɓe mbi ɓe ɗaldata ɓen wendu ndu ɓe gubbi wendu ɓe jeehi wendu majji dumunna ene yiile yiitaka ko Abdou Moutalib asti woynu ndu o astorinde noon e sifa mo ganduɗa ko jiiɗo ɗum e koyɗol o haalna holto woni nde makkanaɓe pelliti yande makko e wone gueɗe kanko Abdou Moutalib o felliti wiide ñaagade Allah yo Allah rokkumo o daña ɓesgu walloɓe mo dartade so Allah rokkimo 10 noon mo hirsan hen goto Allah o rokka 10 ɓe o rokka ɓe noon hen goto woni Abdoullahi ono ɓuuri kadi horsinde joni noon yonti mo hirsa goto tawde o fodino ɗum o felliti joni tawde ko noon mo waɗan ɗum feere waɗi courage e jani Abdoullahi o te ko ono ɓuuri horsinde
o watti yane on o watti yane on ha woni lattiri tawɗo fotnino Allah o fellitina waɗa ɗum hirsoya ɗum hoddiɓe makko ɓe mbimo woto wat noon sa waɗi noon ne wawi adduna hen janggo hunde wonde jehen ne woodi neɗɗo mo ganduɗa ko koolaɗo jakoraɗo to banggue gandal cuuɗidi jehen kolloyenmo cukalel ngel so en kollimo cukalel ngel wasa o dañana en hen feere nde ɓe jeehi toon noon ɓe kalanimo wonde oɗo de wonko fodanno Allah joni hunde timmi foti ko wadde ore sukaɓe kuraji ɗon jani koye Abdoullahi on wiɓe so tawi oɗon mbaɗatno ko wiyete idde ko holno mbatton o wi ko gueloɗe sappo ɓe ƴettanno ɓe lomtina ɗon o wi joni yoɓe darnu gueloɗe sappo ɓe darno Abdoullahi banggue ɓe mbaɗa kuraji ɓe mbaɗi kuraji yani Abdoullahi ɓe mbima ha joni o wi ha joni de ɓeyde ɓe ɓeyti nden yeehi ha yettima ujunere ngeloɓe ko nde woni ɓe beddi kuraji ɗi yani gueloɗi ɓe mbimo joni noon tawde kuraji jani gueloɗe lawol gotol o wi ha joni o hoolaki o watti kadi yani gueloɗi o watti lawol tata yani gueloɗi lamɗo wimo joni noon ko gueloɗi ɗi lomti Abdoullahi goni coggu makko gueloɗen ha joni noon kala baraɗo e l'islam so tawi ko iddi e watte ko gueloɗi ujunere ɗin ɗon namdete joni hol feere watten ujunere ngeloɓe e guure mbaɗe no Makka en ni ɓe nangi ɓe kirsi gueloɗi fof mbaɗi sadaka yimɓe fof goto fof aran ñaama kulle ladde nawana hen hay diwe goto fof wiya yo ñaamen ko sadaka kanko Abdoullahi oɗo ko ni alhaali makko yaari on Abdoullahi noon nde o heɓi duuɓi 17 bam makko Abdou Moutalib jagge jungo makko nawimo yo ene ƴewonoyamo cuddiɗo kanko noon o jibinata ko annornane makko jeeɗum fof yiɗamo o wirti suka debbo goto on nde yimo tan hakkille mum ari eko kañum dal foti ewa waɗi mañoraji muɗum kono Abdou Moutalib nde tawno wona ɗum yiiloto no ɓenni ɗum yeehi noon ha Allah hawri ɗum ɓe biyeteɗo Aminata ɗum woni koɓe kalata ɗo ko kanko Abdou Moutalib suka debbo biyeteɗo Faɗimata mo adduno wirtade o ko on adino yidde yo Abdoullahi o res ɗum kono noon Allah newnani kadi wona toon hoddira ni o yeehi ha o yetti biyeteɗo Aminata Bintou Wahab on saaha on Aminata Bintou Wahab wonno debbo mo ganduɗa ɓurɗo teddude to banggue asko e on saaha e Makka moƴƴude jikku e gueɗe ɗe ganduɗa sifaji kewɗi en cifa e muɗum Allah hoddiri ko on o resi o wonde on ɗumunno seeɗa o ɗanni o yeehi julagu nde tawno on saaha sagaraɓe ko ɗum tan kewi yaade julagu ko yeehi julagu ko lebbi ɗiɗi omo arta mo ummi Sam taw on no sowa omo arta mo ummi Sam o ari ha Madinatul Munawwara o rafa ɗon kanko Abdoullahi o sanki joni noon dewgal ngal noon holno yaari ɗum haalte e ɗum ɗo e hol kumanɗo bam nelaɗo sallah sallam nde humantede hol on wonno hol jamma mo nelaɗo sallah sallam jibina nde jibinande malaikaji fof kanko guila omo sowa e reedu yummakko o wirtotono yummakko wirtotono malaikaji jooɗi malaikaji mbiyamo mo joguiɗa oɗo de o ko neɗɗo tedduɗo woni ɗo kadi kanko haade nelaɗo sallah sallam jibinede wonno tawa listikharuji manano wileɓe mabɓe heew ina ganduɗo koye ɗeɗo hitande fotata wonde rewɓe heewɓe nde jibinani worɓe e on jamma nde kañumen kam ɗum waɗi ɗumen sunnu ha woɓɓe hen ni ko hen geddi kanko noon kanko nelaɗo sallah sallam o jibina o jaɓɓa e sifa mo wiya o jibina o jaɓɓa kadi kanko nelaɗo sallah sallam e on ɗon jamma mo jibina o malaikaji ngari eɗe mbiya yummiraɗo a hankay e jibini baɗɗo fay taw hawre ni ko Abdou Moutalib nde haalnate ɗum wonde kanko nelaɗo sallam o jibinama taw wango yo suudu kaaba o doctoon o yahani nelaɗo o yetti o wi Aminata hani Allah ke yo ɓuumane mo jibinɗa o roni ɓiɗɗo o nawi ɗum suudu kaaba ko kanko inniri ɗum Mouhammad kanko Abdou Moutalib kadi o duwani on toon moƴƴere wartiran ɗum yumma ni nelaɗo sallah sallam ngalo damal ko heewi ene haala e ɗum ko jibinade nelaɗo sallah sallam haalte taw nana woɗɗo ya ceerno Abdoulaye Acca sago men ko en gonɗo ha minuit ha weeta comme no jamma woni kono noon taw nana woɗɗo ya heddi men ko hedde 25 minutes walla 20 minutes te kadi eɗen jiiɗi ɓen ɓe ganduɗa ha wonɓe bowal ɓe haysino ko ɗiɗo tato nodda hen kamɓe kadi ɓe kala o weltare mabɓe alors ceerno Abdoulaye ha joni en certani to banggue ceerno kañum e hoore mum e oɗo jamma ko teskoto ɗon hen kila ɗiɗo dumunnaji ko kartona ɗon jibbinen ko eyyi Madina Gounass ɗo ne waɗanno mawludu guila e ceerno moɗo kanko fuutanke ewa omo andi ɗowgo yimɓe holno sifori nde fuutankoɓe ngari ene goowi wone gueɗe alay sago ma wooda no wadda
ceerno mawɗo yo welde Allah wone makko yidde andinde yimɓe ɓe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ene jeeya e jammaji suɓino woni oɗo o jooɗotono tambanajo no wiyeteno kadi ceerno Bocar Hassane en ɓeeɗo baara hewɓe ɗo gara gona e yimde o jimi e yimre tellement ɓe jima soɓe jimi o haalanaɓe hen nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nden ko ni noon ɓe mbaɗatno no Allah waɗata kanko kala ko ummini ene heewi nootede no ardeteno ni o tawi ɗum ɗo so jokki wontata koko mawludu yiɗaka e mum ko o dartini mawludu o wiya yimɓe yo jah mbatta mawludu galleji mumen mawni to nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ewa ha dumunnaji min ko teskitimi ko alhaali artiri yo so juulama sabu mi tawama gotol mawludu Dakar ceerno nde jamma o ari o wi hannde ko jamma nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam gasna juulede gueeƴe o wi eɗen ganni eɗen teddi nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam eɗen mbaɗa jamma makko yo banda faye ceerno mawɗo fawa haali ko haalanno ko ha gayni o fawti hen haala makko o duwimo jamma o yiɓe capandir ɗum waɗi o mawludu Dakar kono ko adi ɗum mawludu Madina ɗo taw ɓamti yimɓe mbatti yimde kono ko so gueƴe juulama tan ko nen tan programme o haalde ceerno wiya almuɓe yo gaare jama hen toppito ɗum so min teskotomi ɗum ko hedde 2008 en sabu min ko nden puɗɗimi ɗo wattude yimde ɗo e wuure he wamma battugol yimde tan kam gila 92 mi teski min gila nden somi arino e yimde mi wawi joɗade 16 koye dow table he ɓe ngabbinta kam pour yimɓe jeeha gila nden mbiɗa fuɗɗi yimde min ɗum ko hedde 92 en wonɗo eywa ko garmi ɗo ko noon tawi ɗo almuɓe ene jima ngabbitimi e mabɓe wonno ko kañum sa wowi ɗum ko yidde ma tan wontata ha alhaali o addi yo jimme ɗe gartire hedde jama ɗum hedde 2008 2009 en ha 2010 min e Ibn Sow taw min jiitodiri ɗo gila hedde 2008 min batti yimdude watti noon so mawludu ari ɓe mbi min gar jama to min mbaɗa toon ha ɗum noon no sukagu waɗata yimɓe ni sukagu itti min ɗo watti min padata ha so wiyama janggo woni mawludu min jaha min mawli a weeli ngal sukagu itti min ɗo so wiyama janggo woni mawludu min mawli a Gouloumbou walla Tamba ala to min mawliyaɓe e ɗin dumunnaji ha hedde 2014 nden teskitimi min gari waynade ceerno Jalaal arno waynade ceerno wonto mawloyta ceerno yimo yi mawludu Madina o noon joni noon o yettiti kam minen mbiɗa yiɗi waynade komi jaho o wi ɓe mbinoɗa toppittoɓe mawludu ɓe yomi jaaɓe ɓe mbatta yimde mawludu o garmi kalmi Ibn Sow min mbawa yaade hikka sabu tawde ceerno rewni hen konngol mum yaade en hoolnaki on mawludu 2014 gila nen ha hande ɗo min mawlata minen min natti ƴewde hen haydara ɗo noon ndewami wooda yettaɓe golle ɗe ko ɓamti ko ceerno Harouna Diop en ewa ceerno Ablaye An en mbaɗi hen darɗe mumen no feewi sabu ɓe mbattino rendinde min yomin toppito holno mawludu o moƴƴirta ɓesgu wuuro ngo kadi mbaɗi hen juuɗe mumen no feewi sabu gila nen mawludu ne waɗe ene refti lawol almuɓe ne natti yaade ne mbatti jaɓɗe joɗade ko juuɗe mabɓe e ballal mabɓe eko yahate ko ha Allah addi fedde wiyeteɓe yiɗɓe Fatmata Binta en ɓenne kadi ngari cajjiri almuɓe mbi joni min ɗaccata oɗon mema leydi min jokkat dunje on e gollodirde e mon Dédé Salmata acci e wondi mum fof kam fof eɗen jettat sabu darde mabɓe ene mawni hen en kalani innude hay goto kono ɓesgu wuuro ngo no didorino eɗen gandi kam fof hakkillaji mabɓe nan hen eɓe toppiti ɗum eɓe jaggi ɗum wonde ko hunde mabɓe e mbaɗa hen ko poti wadde yo Allah yoɓɓe moƴƴere kala baɗɗo hen hunde woto sikku almuɓe tinani ala almuɓe tinat kala nan ɗo gollori e banggue mawlude fof almuɓe ne mbatte hen hakkillaji teddugal ngal ɓe mbaɗata ngal guila de famminta baro ɗo mawludu Madina hay goto fotani ɗo haalde foti ko yewtere foti ɗum taw wiyani de famminta baro a jarama de famminta baro guila nden minen 2014 o noddanno min so ɗum faninoma o invité min sowmo ɗo e wuuro he o waɗa ko foti wadde ko so ala ɗo o nelata ko dari toppita almuɓe jama mawludu o charge maɓɓe ko min fawi ɗum ko gila e nden de famminta ba en galle ceerno yimɓeɓe fof mbatte hen hakkillaji ha hunde dari e hande to nde dari ɗum hande o almuɓe soɓe keeɓi hen hunde koɓe waɗoɓe soɓe keeɓani hen hunde koɓe waɗoɓe saabu teddugal ngal tan yoni fulɓe ne mbiya ngaari ndi ɗo ko mbaragu ma aɗa foti harde kono so tawi ɗum yonanima sa ñamini kayri fof han goto nguru o sahama wattama hen kolce ɗe a ƴakki a harata saabu wona ko harata ko o saaha joguiɗa ala
ngaari ɗi ɗo ko mbarango ma tan yoni teddugal jam ɗum tan no foti haade eyi ɗum waɗi kamɓe fof emin tawi teddugal e mbiya on jarama jarama no feewi Abdoulaye Acca golle ma jooɗi peewi e gonɗo cibtol kono kadi oɗon jettol alors Amadou Ly 77 784 44 42 gaccaɓe pofto seeɗa ɓe jara ndiyam kono kadi e wiide bandiraɓe nangue tigui nani dow sen addani en jaram meɗen jaram machallah Amadou Samba Lo jarama no feewi 77 784 44 42 gonɗon koye édition spécial woni yewtere heeri nde ko yowiti e jamma mawludu mo ganduɗa ko jamma jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam toon technique to woni toon ko Amadou Ly مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي وعليكم السلام ceerno mi salminima inde salminima min juurnama min yaadunoma ɗon min lelɗima ɗon min calmini dendagal ɓe ngewi ɗon haala maɓɓe feewi haala maɓɓe yewni ɓe kaali ko ɓe foti haalde ɓe kaaliri haala ko ɓe haalirede kadi kamɓe fof en jettiɓe nde tawno hannde no mbiɗa ni palatoji mbaɗannoɗa ko ɓe tawi en jiɗɗi en hannde fala koma o ɓuri ngarɗude nde tawno kaalata ko haala nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kadi lewɗi muɗum woni ko wona so tawi a waɗi e nder jewte maɗa yewtere cuɓiɗa ko hokkude ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam a waɗani ko ɓuri ɗum a jogorani wadde kadi ɓuri ɗum kadi a waɗi ko ɓuri yo Allah ɓurde caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam haalɓe ɗon ɓe ɓe lontima almuɓe hettiɓe fonnoɓe haalde en jettiɓe kamɓe fof nde tawno mbiɗon ko jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam haalowo haala muɗum haala alhaji malik ko tiwawon farra zamanu bi malikin li malik kanko o wi leylal arubati halla durru fi rajabin thumma almunadi o wi leylal arubati o wi ko jemma aljuma on Allah durru ɗum woni semere nde walla mbi'a ñaayre nde walla mbi'a ɓurdo o hoɓɓere nde toɓɓama e nder ranga nene makko kanko neɗa sallllahu alayhi wa sallam holɗo wonno lewru o wima fi rajabi nde ɗum toɓɓande hol maleyka mo Allah neli yo yeeyni wonde nde toɓɓere nde toɓɓama e nder ranga nene makko o wi ko maleyka e seeɗo ridwan mo ngannduɗa ko kañum jogii ɗoftirɗe aljannaji to kanko Allah yamiri yo yeeyni to asamawuji ɗi jeeɗiɗi yeyna e leyɗele ɗe jeeɗiɗi yo annde wonde ɓurɗo windere o toɓɓama e nder ranga nende makko yimɓe ɓe ko yo mbelɗo yo ngannde oɗo so tagore nde timmi o arata koye nder aduna he so ari kanko wonata basira wonde ɗum ɗo ko moƴƴere nde alhaji malik jangini jarama no feewi so tawi en kaali ɗum ɗon neraɗo sallllahu alayhi wa sallam so tawi neɗɗo noon wiyama yo haal ɗum wawata raɓɓiɗinade hay so tawi émission o ene raɓɓi ɗum noon ko moƴƴere nde ngannduɗa ɗum ɗo ko seeremɓe meɗen ɓe nehi en hen seeremɓe meɗen en jiɗen ɓe anndude ɗeɗo geɗe so tawi en duttima e fergo makko nde o immi ɗon nde o yettoyi madinatul munawwara ceerno Abdoullahi Aj o haali ɗum nde o yettoyi ɗon jittinemo wiiɗeɗo Abdoullah Abou Ayoub al Ansari on ɗon nde jippinimo e nokku makko oɗon nganndi onon jannguɓe taarikaji ɓe kanko o rutti nokku ene wiye turki nokku o wiyete ko Istanbul ko ɗon o leli yaaɓe toon e ene nganndi oɗo jippinɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen nganndi kala koɗo mbawɗo jippinede ɓuri welde jippinde ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde tawno kala ɓurɗo e aduna he ɓuriri ko sababude makko kala keɗɗo moƴƴin heɓiri ko moƴƴere nde sababude makko on so jemma mum haalama goto fof ene haani weltade sabu gila fuɗɗi ɗon yewtere nde min ngala haaju goɗɗo min ngala kowɗi goɗɗi min keɓi tan ko onon nde tawnomo kaala kono on so haala mum na haale kodi eɗeɗe foti ko naftorede alqur'ana ariri ko sababude makko kalko alqur'ana ko ko haali nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mataw ko yimɓe tartinade woni naatde hen min calmini on noon min juurima
noon laaɓde e gonɗo ɗoon o e ceerno Abdoulaye Aj e Abdoulaye An e on ɗon gonɗo ɗoon o kamɓe ceerno Abdoulaye Aj on eɗen jettamo sabu o ittanii almuɓe ɓe gacce ko ɓuri heewde e naamde maaɗa e faade e makko o ittanii almuɓe ɓe gacce en nganndi kam nde yahta nde so tawii ko lacciri njuurndi o namnoo lacciri ndi bonaani so o ballanooɗo baas o ɓerdaaji eyi Allah yo Allah ɓeydanmo moƴƴere kamɓe wonɓe ɗon ɓe fof gooto fof yo Allah hokku en tawtoreede mawludu ndu yahi o sabi barakati cheikhna Ahmad Tidiane wahbaɗihi mbaɗiren ɗum kadi e yidde ceerno meɗen kadi eno sunna o wiirini tawa kadi ko huunde soriinde nde tawnoo Madina nokkuuji fof o ine mbattiga haqqillaaji munen kala ko yiyetee e médiaji he kala ko heɗetee e radio he o taw koko goonɗi koko selli nde tawnoo haala kala koka weli ɓuri welde e haala ko haala wonka goonga yo Allah hokku en waɗde goonga ñemtiɗen seeɗa ɓe meɗen ɓe on ɗo ko musidɗo moɗon almuɗum on Ahmad Tidiane Ba ɗo e legal Nasrullahi assalamu aleykum wa rahmatullahi jarama no feewi ceerno Ahmad Tidiane Ba hatton to Nasrullahi min calmini Nasrullahi naaɓe e kuuɓal kamɓe fof en jettiɓe en jaaniɓe ko noon kadi sifawnaɓe kamɓe takkodiri toon kañum e Oukaz ha e Sarap alors allo assalamu aleykum salamu aleykum musidɗo allo allo alors ceerno Abdoulaye Acca ceerno Abou Ac ceerno Ahmad Tidiane Ba e kaw Cheikh Diallo temps o nana gasa kaw Cheikh Abdoulaye Ac fuɗɗinoma jofade koɓe cohlata e oɗon jamma eɓe cohli ko ganduɗa hoorema no mi haalino ɗum naade min nene kala hen no wallitaɓe ha ɓe mbawa jaaɗe ɗe mbawa welde ha ɓe mbawa softude ha koɓe kalata ko ɓeydo labtude silmude ha yimɓe nana Abdoulaye Acca holko ɓurton sohlude hen tawde kadi ɗum ɓe konngol ñaƴata koye hunuko joomum alors eyi ko fati e ɓange mawludu haɗata min junnaade e caɗeele walla haalde wone sohlaaji ko emin nganndi kaw Cheikh darima e ko heewi heen to dow taabal ɗo ko manque fof emin cohli ɗon hakke kam micro ji sappo tawa micro ji ɗi wonaa oɗo almude ne yima ne totta goɗɗo oɗon totta alaa gooto fof ne jogii micro mum so yontaama yimeede gooto fof yima fodde no Allah rokkiri ɗum ni kadi almuɓe inchallah ɓe mbakkilo yimirde e sifa mo ngannduɗaa Madina ne anndiri noon ewa ko sohlaa goɗɗum ma watto almuɓe ndenndi inchallah ma waɗe communiqué ma haali holno wayi so weeti janngo e mum kadi ma watto almuɓe ndenndi sabu hankkadi min jiɗata ko mawludu Madina Gounass sukaaɓe Madina Gounass mbatta ƴettude heen wone geɗe min mbiɗa ɗamini ni e hitaande faande ene foti wonde won gonɗo e laawol so tawi won gonɗo heen o faara so tawi woni won gonɗo e ɓoggol en même temps mo waynadde eyi hankkadi taw natta wonde tan ko eɗen kawra mawludu so en ceerti en njehi cari mum janngini en heen geɗe keewɗe gila e duuɓi ɓennuɗi woodi heen ko heɓaaka waɗeede kono so almuɓe mbaawi rentude ñande mawludu nde janngo mawludu o kadi wooda to kawride so poftima haa ngayni wasta wonde geɗe keewɗe ƴetteteeɗe ko wayi noon ko yewtidde holno waɗira holko woni heen caɗeele ɗum fof ina heƴa e ɗum caggal micro ji ɗi kam nokkuuji ɗi kaw Cheikh fewnata ɗi min nganndi toon ina rewi laawol sohla goɗɗo gonɗo heen o ko so yimɓe naati jama o ceerno fawɗum feɗen seeɗa allo Amadou Boy eyi Amadou Boy bisimilla ma holto dalde Pacane Bousra ndeysaan bisimilla ma jam taw won toon jam yettere Allah alhamdulillahi rabbil alamin yettore woɗani Allah machallah min ñaaguima Allah jomirawo joom baɗe e bawɗe o yo Allah ɓeydu ɗen wiyeji ɗi e diine l'islam amin yo Allah ɓeydu yagginde l'islamu amin kala mo ala heen yo Allah wuusu heen hakkille mum amin kala gonɗo heen ɗi jogii anniye moƴƴo yo Allah moƴƴin alhaaliji muɗum amin kala gonɗo e l'islam mo jogaaki anniye moƴƴo yo Allah newnan ɗum jogaade anniye moƴƴo amin yo Allah dandu en wersindanade ɗeɗo golle moƴƴe amin yo Allah ñifirinaji hakkundeji julɓe ñifa kefiragal amin yo Allah en reena ɓesguji meɗen reena ƴiƴameje meɗen amin salmina julɓe ɓe fof e inde Ibrahima Mouhtar Sow e ceerno Diallo Kalifour jarama
assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jarama no fewi ha toon ko paccana boustra kamɓe foof en jettiɓe e dendagal guure takkiɗe Madina Gounass kamɓe foof en jettiɓe en calminiɓe en mbiye jamme kisal Allah woni mabɓe. Alors ceerno Abdoulaye Athie temps on nana gasa kono kadi ɓeɗe foof mboɗo foti ɓe rokkude worko mbiyete ko tourni tempo goto foof waɗa hen ko weddi. Alors jaaderen hen baynagol ngol tan ɗum ɗen gueɗe foof so keeɓima ene gasa almuɓe kadi ko wiya sohlaka e dow tabal ko wona sohlaka ala ko sohlaka e dow tabal ngal almuɓe ngoni ngal almuɓe noon tawde ko ɓi yimɓe no yimɓeɓe foof ni enen foof eɗen ƴeewa moƴƴere en kaɗani hay goto wadde moƴƴere mum nde miiji nde waɗan ɗum almuɓe so ari tan ma almuɓe gandu hol feere nde mbaɗanta moƴƴere nde mbaɗana nde inchallah kadi eɗen duwo kala ɗo hen ko fandare mum yo Allah yettin fandare muɗum nde kadi wona baɗɗo hen tan barke o yimɓe fof mo Allah liɓi dañi hen yeehi hen walla dilli hen fof kadi almuɓe fof ina nodda e jama hen kadi kala garɗo yo ardu e sifa needi ndi ganduɗa ina rokka yimɓe wadde hunde tan ɗum ɗo jinnoɗen waynorade mbin en jetti yimɓe fof kadi en calmini en juuri mon jarama Sidi Athie. ceerno Abou Athie holko ɓeydita hen ko ganduɗa onone kadi oɗon cohla hen taw kadi koye 1 minute walla avant ko manque ɗum seeɗa saabu temps o ko gasi seeɗa kono kadi e waynorade ɗonne kadi émission yo alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah alhaali o fof rewi lawol weltama no fewi. ceerno Abdoulaye kam gastani en o enen kam ko poɗɗen sohlude ko nde wonno ko hunde wotere won ɗon konko tan so haali tan heddiɓe natiri sabu minen fof ndendinde on sohla e so wi ɗo tabal ɗo sohla ɗon ko ɗum ɗo ɗum ɗo tan hono manirɗon no haaliri ni so mi haali hen ko ɗon tan mbawa reftude sabu minen fof ndendinde on ɗon sohla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Cheikh Cheikh Ahmad Tidiane haɗani koɓe kaali ko beele aɗa wawi deññude e hakkillaji mabɓe ɗi kala koɓe cohli ma heeɓo e yawɗon jamma. Alhamdulillah ɗum kam on banggue en jetti hen Allah no fewi to banggue son et lumière aywa ɗum kam enen e Daka Média enen ndendi hen fof inchallah enen jaggodirta hen hano almuɓe jiɗirni to banggue lumiére to banggue son on fof inchallah ɗum kadi ma heɓa so ɗum ɓenni ko ha joni ko teddinirde fof en ko alda e limtude inde hay goto ko wona ɗum ko kadi ko ñaagade yimɓeɓe ngara law ɓe gandi espace o ko tokoso so uddirama koɗo mbaɗan ɗe ɗo mbatten so tawi neɗɗo o arani law so tawi heewi o kanko hoore makko o faama o wasa foɗodirede nadde nokku o anda ko halifaɓe goni to yeeso to so heɓinoma taw wona ndungu eɗen joguino miijo ñaagade yaltinde ɗum ga boowal ga ɓuura wellitade ɓuura ko fof taw en ɓeydi kadi wawde jogade sécurité muɗum to banggueji ɗi fof ewa kono koye ndungu hawri fotata wonde tan ko yimɓeɓe mbawa surade ɗo gonnoɗo walla so tuuɓi natta to nder jama to ko wawi wonde fof on saaha kadi yimɓeɓe mbawa toftade sécurité jogorɗo yaadude e meɗen o banggueji ɗi fof ɗumne kadi ko ɗaɓɓade nde ganduɗa e ko fati ɗum ɗo hen sona ɗum ko jarde dendagal ɓen ɓe ganduɗa surtout almuɓe ɓe ha arti e ɓen ɓe ganduɗa ko e Daka Média goni eywa e dendagal mo ganduɗa ene jogori wadde hen jungo mum ha e baɗɗo hen jungo mum yettude ɓe kamɓe fof ɓe jarde kadi encore une fois Elhadji Abou Ndiaye mo ganduɗa à chaque fois eno arta hen o waɗi watti aywa ha joni kadi ene jogori wadde ko ɓuuri ko waɗanno ko dekete kankone eɗen jogui makko jettor keeriɗo surtout noon ittudemo oɗo émission Madina Gounass fof ne andi holi oɗo émission kumpital hankkadi ala mo andaɗo yimɓe fof ene paadi émission ittudemo émission o ha o ɓeyde hen fodde heure uji ɗi o rokka ɗum wonde aywa ɗum ɗo almuɓe ɗum ko hunde nde ganduɗa jarore heeride encore une fois wonandema an gonɗo e dirige émission o jargol mo ganduɗa keerugol en jetti kadi ha joni Amadou Samba Lo mo ganduɗa ene waɗi en direct aywa e dow ɗo chaîne YouTube mo ganduɗa aywa ko ɗum Nangue TV voilà Kawsar jarama no fewi Amadou Tidiane Ba walla mbiyen Tidiane Farma alane kadi annani mais vraiment dadane weli kono haade men sa waynima ha paari noon mi hokkat ɗon hay sinno ko 30 secondes tan ɓamon seeɗa o sati noon bande a weltanama ceerno Aliou a weltanama no fewi sikki ala ko haltino ko bandiraɓe kaali min beltima hen no fewi eɗen mbiya tan yo Allah hokken hawrude hen hokken kadi hawrude hen e duuɓi limti garoji ɗi galɗa yadade eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala kadi yo Allah junnanen gurdam ceerno meɗen mboyen wurdude e makko gam barke salatul fatiha gam barke annabi ala komin mbawi jokkude hen so wona kadi yettude en e mantude en e jarnude on
ceerno Amadou Samba lo dariɗon e film kañum nene e tinnare muɗum e darde muɗum guila fuɗɗi ha joni yarane en caggal kañum e directeur ala Diabou Ndiaye ha e wondi e muɗum kala eɗen jettala eɗen jettaɓe jumel seeɗa tan ko adi atamim lana nurana waghfir jaimana تجدي هوائجنا يا واسع الرحم حمدا يوافي بأن آمن لنا وفرا لربنا ويكافي الزيد والنعم وسيء على جلبك دينا وليس لنا من التسوق بعد الواسي على كرم وذاكم جمرة في القلب مهرقة لكن لا تقنطوا تدفي من الهدم فأدنا في اللقاء ما أتيد منك من غفران والعفو والإعطاء أنجرا عليك صلاة وآلا وأفوهها على المطيب فيها Merci. Jarama no fewi wala tedduɓe heɗiyankoɓe Dakar FM ha e heɓiyankoɓe Nangue TV ko ɗum ɗo wonno komin kabla noon hannde e émission yewti e émission kumpital taw ko yewtere heerinde yewiti e mawningol jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi waɗata koye e yontere fane nde woni a setta ɗum noon en jetti en jani dendagal watnoɓen hakkillaji mumen kono kadi to toon to équipe technique Amadou Ly Adnan Thiam e omo ganduɗa ko Ousmane Camara e dendagal ɗa ha Moussa Bakam pop e équipe technique en jetti ɓen jami kono ne kadi yettiten Amadou Sambalo nangue leñol mo ganduɗa ina film kadi gila to fuɗɗi ha ɗo yarata ɗo en jetti dendagal bollotoɓe ɗo e saktide nde addi men ko aljuma paɗo so Allahu lam ɗo jaaɓi Allah jarama on jarama armantu gido am jom yallu atine annabi